Gordon. On terminera, on va partager live sur YouTube. On va partager live on diawde une situation leydi ndi. Ko en direct gonmi ha kala jiddo noddude en way noddude aussi en direct numéro ji men téléphone non badi affiché. Hande ko live e der YouTube jidden wadde. Ko édition spéciale non jidden wadde ne tawno ene concerni kala gondo do hen. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓe en e nder chaîne men YouTube Titonje TV ɗum noon mi salmini goto e mon kala ɗo woni kala eɗo wondiri kala eɓe wondi kala salminama ɗo salminte welto weyto ɗo mbiɗa namɗo beele ko jaam jogui on jeggi on minen ga alhamdulillah ko jaam noon yo jaam boydumo tigi majjiri waɗanami jaam waɗa noon jaam fulanen jaam e jumaji e jamaji ne tawno kala ɗo jaam ala juma e jama kala juulataki no haadirta ni ana ɗum noon mbaɗe partagé live o après mi haɓɓa micro o mo beele tigui rigui ha joni on mbawa nandemi ne poɗɗon wawde nanirdemi ni ne haadirta ni ana joni joni inchallah mi arta moon so allahu lamɗo jaaɓi ne tawno gonoɗen koye testude live o en tawi hunde nde ne leeri ene yuɓɓi ene yumti kadi bandiraɓe aussi puɗɗima nadde hen ne haadirta ni ana ɗum noon joni joni mi arta moon mbaɗe partagé onon foof noon mbaɗe partagé goto men fof e ƴetti lien o waɗa ɗum partagé nder statut c'est très important mbaɗa ɗum tan haysino ko 1000 personnes yaɓoɓe en direct so tawi oɗon nana men haadirtini o mbaɗa signe so tawi oɗon nanami après on mbaɗat signe dans ce cas après numéro téléphone o mami rokkir ɗum ɗo en direct walla mi waɗa ɗum ɗo épinglé taw goto mon fof no wawa dañde fartaŋe aussi jokkodirde men en direct ma en mbaw addude yewtere nde mbeɗa bandiraɓe men mbawa nadde hen d' accord joni ce qui est l' essentiel jinmi ko kala e mon gonɗo ɗo waɗa partagé live o jewten hande noon jiɗɗen yewtude koko fewte situation e nder leydi ndi ne tawno en fof eɗen gandi dossier hakkude Adji Sarr e on mo ganduɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko dossier o ko Adji Sarr wi wonde Ousmane Sonko koko waɗi ɗum violé 5 fois répétitif ɗum noon siki ala e kadi waɗi ɗum menace de mort enen fof eɗen gandi ko ɗum tagui aussi oɗon dossier nawede tigui rigui waɗede ha joni criminalisé ɗum noon siki ala ne ɗum waɗi nde en jii ñawore nde ne yani nde wona e nder oɗon fannu ɗum ha joni yaniri ko wonde Ousmane Sonko rewra ko corrompe de la jeunesse ɗum woni ko Ousmane Sonko rewra caggal ɗum ɗo noon ene wayno Ousmane Sonko fawama fodde duuɓi ɗiɗi e amende mo ganduɗa hoorema kanko foti bunje on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Adji Sarr e kanko e Ndeye Khady amende o noon mo fawa o ko 20 millions Ndeye Khady ko 600 000 ɗum noon alay saago mbawen yewtude hen guila e caɗele aussi connexion ɗe gonɗen e dow majjum enen fof en jii holko saabi oɗo connexion coupa beele ala kono e leydi ndi wayni ne sifori ni e nder oɗon tuma ko ɗum saabi haade mon noddude téléphone ngaji o on parat seeɗa hami para wadde développé to d' abord après mbawen nadde e noddugol ngol ne haadirtani hen wora keppen par ce que ko live eɗen mbawi wonde hen ha 1 heure de temps 2 heures de temps y a pas de souci voilà ɗum woni l' essentiel o joni noon après so tawi ɗum yawti kadi ma en kaal e holko fotata wonde situation leydi ndi actuellement ɗo woni ɗo hen holko woni janggo leydi ndi voilà holko woni janggo leydi ndi Ousmane Sonko aussi beele carrière mum politique bonani définitivement actuellement kadi aussi so tawi ñawore nde yaari hono ni hen beele justice o ene rewni ɗum lawol walla rewnani ɗum lawol kadi onon koye mon beele ko ɗum woni ko pannoɗon e justice sénégalaise
walla ala. Ɗum noon ko yewtere nde ganduɗa hoorema ko yewtere yaajde wonata, goto foof ene wawi ardude e fannu mo yiɗiri ardude o. Jewten hen kadi en jii no leydi ndi wayni e nder oɗo saaha ene muusi, ene hamni, ene satti, te il faut pamon gueɗel gotel no woodi, par ce que hande ko Sénégal perdi e milliard uji, ko Sénégal perdi e pittali e nder oɗo dossier hakkude Ousmane Sonko e Adji Raby Sarr, ma andu tan ɗum jarani ɗum. Ɗum noon vraiment ko gonga ni né au dessus de la loi, loi o wonede ɗo ko enen foof, kono noon so tawi ñawore ene ñaawe, yo ñaawe ha tel sorte que kala keɗiɗo ɗum wonanta ɗum gacce. Ne tawno ñawore so tawi ñawama rewani lawol tan artata koye justice, te justice o wiyete wonno ko justice sénégalaise. C'est très important aussi mbawen yewtude hen, gaddenen haqqilantagal men. Ene hasi noon tagui en wadde ɗeɗo jewte ko pour yidde ha yimɓeɓe mbawa famde. Enen certes en gona juriste en dans ce cas, eywa en janggani droit e nder oɗon tuma, kono noon wasata taw on yeɓoɓe ɗo en direct, won kañumen ɓuuri en andude so tawi noddi ene mbawi addude hen jiyanɗe mumen, laɓɓitina yimɓe ha laaɓa ceerno. Ne tawno fulɓe ne kewi de lawlawol ɓerɗe ko yewtidde, so tawi dundu fuɗi hakkude ɓerde, laaɓi nelantaki, jambre nelantaki, jaasi nelantaki, ko ɗemɗe laggoto ɗum ha laaɓa ceerno. Donc nak oɗon mbawi noddude e numéro fixe o woni 33, ɗon ɓurata labde quoi, numéro fixe o ɗon ɓurata labde 33 855 16 37, ɗum woni numéro fixe o 33 855 16 37, o monɗo fawi sara men. Dans ce cas aussi goto foof ene wawi nadde holla hen miijo mum, haala hen yiyande mum nde haadirta ni henna. Ɗum noon c'est très important mbawen arde hen batten hen hakkillaji men ne haadirta ni henna, goto foof adda hen miijo mum, adda hen haqqilantagal mum ne haadirta ni, voilà. Ɗum noon sikki ala paɗe mi waɗa numéro oɗo épinglé, dans ce cas beele yimɓeɓe ne mbawa dañde fartague yiide numéro oɗo henna ne haadirta ni henna, voilà. 33 855 16 37. So tawi ko WhatsApp jiɗɗa, so on laaɓi so tawi ko WhatsApp jiɗɗa noddude aussi, WhatsApp, tawi ko WhatsApp jiɗɗa noddude, so tawi ko WhatsApp jiɗɗa noddude aussi, aɗa wawi noddude ene, aɗa wawi noddude ene 00 221 00 221 mbaɗa 78 603 94 41. Dans ce cas goto e mon foof ene wawi natirde ɗon, ara adda hen miijo mum, adda hen yiyande mum, c'est très important. Voilà, ne tawno no mbiyatmi ni tan lewlawol ɓerɗe ko yewtidde, so tawi dundu fuɗi hakkude ɓernde, laaɓi nelantaki, jambre nelantaki, jaasi nelantaki, ko ɗemɗe laggoto ɗum ha laaɓa ceerno. En jii aussi situation leydi ndi ene wayno toon to gandanɗa hoorema woni Pikine, hunde nde ne wuuli toon jaw e nder oɗo saaha, kono Mbacké hunde nde ɓuuɓani toon. En jii aussi mayɓe toon to gandanɗa hoorema woni Casamance. Ɗum noon enen foof en nani ɗum ne haadirta ni henna. Donc nak c'est très important aussi mbawen wattude hen hakkillaji men, goto foof adda hen yiyande mum. En jii aussi hay e nder dadiɓe ɓe, en jii vidéo no woori ni, dadiɗo mayɗo hen o. ɗum ne kadi aussi c'est à retenir, hunde hen foof eɗen mbawi yewtude hen, gadden hen jiyande men, gadden hen haqqilantagal men, c'est très important. Ɗum noon kala jiɗɗo ene wawi natirde ɗon, oɗon mbawi noddude hankkadi mi ɗacciti ɓoggol ngol, jiɗɗo noddude foof ne wawi noddude, voilà. Ça va, nde mbaɗɗa de selli, an a waɗi kam appel aji ha heewi, mi kuppima, ça veut dire komi jagguɗo. Sa noddi ɗo ha weeta mi ƴettata par ce que komi jagguɗo. Voilà, bisimilla mon bandiraɓe. Bisimilla mon, ngare ha mbawen yewtude hen ha haadirta ni henna. Goto e mon foof adda hen yiyande mum, nde tawno leydi ndi ko leydi men, kadi aussi ko hen jeyɗen. Goto foof so tawi ne jogui hen yiyande, ene jogui droit addude yiyande mum e nder leydi ndi, nde tawno fulɓe ne kewi wiide ko ma jiyanɗe jerodira nde jencude dañe. Voilà, numéro téléphone o, bon, numéro téléphone o, WhatsApp o koni 77 non 78 603
way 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 balla kon day agsi foofu noonu lu tax mu incorrect code bi dafa deñ yow amatoo sama code sama wifi dama dendu dama changé woon code bi voilà ko noon tigi rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam mbaɗe feere garton hen no hannirta ni henna voilà ngare hen onon on noddata mbaɗon ngala jiyanɗe par rapport aussi e situation leydi ndi ɗe yaari ni oɗon jogui hen jiyanɗe ngare gadde jiyanɗe moon beele yewtere nde ne weela ko ma jiyanɗe jerodira ne jencude dañe plus de 30 plus de 51 personnes nane jeeɓen ɗo en direct e nder YouTube gadde jiyanɗe moon 33 855 16 37 voilà elle won nodduɗen ɗo joni assalamu aleykum waaleykum salam salminama juurama a salmitama a juurama guiɗo amin dewdi yewtere nde ma rawde wallahi te kadi ko noon no mbiɗani mon fof no foti addude hen yiyande mum par ce que ken koye leydi en jeeɗen eyi o ko Samba Kane nodduma hedde France min kam e yiyandam cikkumi ɓeɗo waɗoɓe manifestation ɓe koɓe mbedde hôpital maɓɓe tan ma rawde par ce que to Macky Sall laamima hokkata galle maɓɓe dépasse so Ousmane Sonko laamima hokkata galle maɓɓe dépasse donc ɗum noon baɗɗo hen feere ha wonki muɗum yeehi hen foof Sonko tinanta ɗumenne Macky Sall tinanta ɗumen donc noon ko kamɓe tan pertata e ɗum ɗon kam so jomum waɗi hen manifestation ha wonki muɗum yeehi men ko kañum tan pertata Sonko tinanta ɗumen Macky Sall tinanta ɗum mais an holno jiiruɗa ñawore nde holno jiiruɗa ɗum ko ñawore nde rewnama lawol walla rewnaka lawol min de ñawore nde jiiɓi kam hen seeɗa tan par ce que ko viol ɓe gaddino hay sinno kam ko wonana hay sinno alano viol ko ɗon tan ɓe ponno addirde ɓe mbasa wiide viol ala kadi ɓe pawɗon goɗɗum e normalement kam hay sinno ko fenade ko viol o tan ɓurano wonde normal joni cikkuɗa kanko oɗon Ousmane Sonko hande so tawi laamu ngu parino pour jaggude mo nannduma e nder dunguel ɗum cikkuɗa wonde situation leydi ndi ɓurata ɗo henna nde tawno ko duppa e leydi ndi ko heewi kadi mayɓe ɓe keewi tuggude hanki tan faade joni plus de 14 ɓiɗɗo sagata gorko ene wayno mbarama hen ñaworde kam so Allah kala 12 wawi bangeji fof kala wawi kala no ñawira hen koko addata caɗele tan par ce que leydi ndi koko dilli tan hankkadi kala ñaworde wawi teddiraade hankkadi koko dillat tan cikkuɗa soɓe gaccimo wonde ɓe pawti ñawore nde e dow makko ɓurata ɗo saɓorde deere ha e joni ronata ɗum nde tawno hande hewɓe jaggi wonde Ousmane Sonko so tawi wonde wonti Adji Sarr wimo wonde eywa ko viol ha joni waɗimo rutti kadi aussi waɗimo ha joni menacé normalement so tawi ɗum ɗon tawaka hen Adji Sarr hoore mum kañum o fonno waɗede nder dumbirdu kono Ousmane Sonko fotani hankanti jaggede nde tawno lawol laɓɓitini ɗum ha laaɓe ceerno kono noon aussi lawol laɓɓinima e nder oɗon fannu duttoɗa kadi mbaɗɗa e nder dumbirdu ɗum ko hunde hawnide ɗum ɗon wajiɓe mbi wonde ko injustice hande holno jiruɗa justice leydi ndi ndere ko justice baɗɗo équitable walla ko justice mo gandanɗa hono lawol hay sinno Sonko hay so waɗaka e dumbir
ko waɗat probléme tam par ce que Sonko kañum ko ƴettino konngol muɗum wi Macky Sall maɓe tawa ɗumen ha pale ɓe jaltinde ɗumen e pale hay sinno Sonko waɗano koye dumbirdu probléme o koko arata tan par ce que kanko ko binoɗo sinno so ari ma o tawo Macky Sall ha pale o yaltinde ɗumen donc ko no wano wade fof kam ɗum ɗo kam leydi ndi inchallah en kam ken ñaami to kam d'accord ɗum noon yo Allah wat suturo merci beaucoup a jarama en beltima anden e yiyande ma haadirta ni henna ɗum noon wasata won woɗɓe wonɓe ɓoggol ngol yiɗɓe naade kañumen aussi doka en jiyan ɗumen haadirta ni henna a jarama ok won goɗɗo gonɗo ɗo hen bisimilla musidɗo jaafoɗa soit ka coupat o jeeɓata toon ko ha laaɓa ceer walla soit que aussi mbawa popude appel o mbawa heɗade min so wona ɗum en mbawata haaldude ok d'accord déjà mi aussi telle bisimilla ma ko keneme Moussa on demande depuis Pointe Noire keneme Moussa bisimilla ɓeyda dande seeɗa bandiraɓe kettoma voilà en fait que comme no mbiɗani tan situation leydi no yaari ni aɗa enen fof kene sénégalais bon wona question leñam addi ɗo yimɓe et puis ko projet c'était un projet de viol eyyi so tawi ko viol on Ousmane Sonko nanguen noon normalement ɓe pour juge demo koye viol he e oɗo jaltude joni ko haali ho bon won hen banggue mbiɗa wadde makko d' accord mais won hen banggue kadi min mbaɗanima ko d' accord hol banggue ma waɗanima ko d' accord ana wima Ousmane Sonko wi kene ara ene yaha pale ene yaltinoya Macky Sall ana waɗa délogé président Macky Sall délogé président Macky Sall mais ɗum ko Macky Sall adi fuɗɗa ɗum en 2011 holko wino Ablaye Wade o wi so tawi Ablaye Wade wi wonde ne force ɓe tawoyta ɗum toon to pale ɓe mbaɗa ɗum délogé ɓe mbaɗa ɗum dégagé de la pale pas délogé ko dégagé hoore mum no wi ko oɗon mo waɗi dégagé woni délogé tan ittude neɗɗo e hoɗere ɗum eyyi voilà aɗen ɗum ɗon kam ko sa woni opposition et pouvoir toujours ɓe mbawata famodirde ko ni rek oɗo ko jooɗi oga ko yiiɗi jooɗade e hen banggue kadi ko wi kalmayoɗo hen bon ko pertini walla kalmayoɗo hen ça veut dire à la sens quoi o wi Ousmane Sonko ñammintama et puis Macky Sall solamima ñammintama c'est pas ɗum ɗon wona ɗum ɗon woni probléme o en fait ko injustice gonɗo dal ko ɗum ɗon yimɓeɓe kaɓonto wona question ko yimɓe ne jahane maayi n'importe comment et puis a yahan hay manifesté ɓe waɗoɓe manifesté ɓe a yiyaɓe nanga policier ni ils ont ɓe jogui même plein de choses pour warde policier o mais ɓe mbattaɓe gaccamo yaha mais si c'était à leur place même kamɓe policier ji qu'est ce qu'ils vont faire hawnoto tan de wona hawnor donc ɗo so tawi no justice o foof ne wonno équitable wonno libre goto foof ne jogui droit mon Ousmane Sonko ko jogui droit cité o waɗaka mandat d'amener dambaɗe mandat de dépôt wiya rien joni an cikkuɗa keneme cikkuɗa holko saabi Ousmane Sonko ha joni ina wayno lawol fawe makko fodde wonde on foti lelade fodde duuɓi ɗiɗi e nder kaso gila nden faade joni Ousmane Sonko nana heddi e nder galle mum eywa dadiɓe nana cati galle o kono noon ha joni mbiyanimo coppet ɓe nawimo toon to prison e ko kulhuɗi saabi ɗum ɗon walla ala ɓe gañi tigui rigui ɓe jiini situation leydi ndi ha joni wurni ɓe gandi so mbaɗima e nder dumbirtu soɓe daraki aussi Sénégal fiti noon wawi ɓurde ɗo hen effectivement so tawi ɓe mbaɗimo noon fiti noon ɓurat ɗo joni ko bowal o woni ayi no wayni donc so woni nder ɓurata bonde kamɓe koye mabɓe ɓe kanga hedde hon noon ko état ne jogui doole ganduɗa hoore makko population so tawi jeunesse o foof soɓe gimmidima tan kamɓe ɓuuri ɗum ɗo laamu ngu hewde kamɓe ɓuuri laamu ngu hewde joni so tawi zone uji foof gimmidima pour yidde haɓede lawol gotol tan affaire o ɓurat ɗo donc kamɓe haɓe gandi no ɓerti maîtriser situation voilà pourquoi ɓe gara ɓe nanganimo haɓɓawi nangudemo haɓɓawi tawde balle mabɓe ɓe nawo mais ça ne serait pas facile wiyaɓa hay mabɓe wiyaɓa hay zone o d' accord hande en tollima to Sénégal mo gandanɗa hoorema hande ko Sénégal leñam leñamagu sen belama mbiyan nde tawno hande ɓe nana mbiya wonde fulɓe potani lamade
fulɓe nana mbiya wonde ko kañumen tan poti hedde laamu ɓe mbiya wonde hankanti yowde labba fof e tunde mum goto fof jaggana tigui rigui ko goɗɗo saabu ɗum eɗen kewi hutorade konngol eɗen mbiya wonde ko bande ñaami tuuti ɓuuri ko goɗɗo ñaami dooli hande holno jiiruɗa onon politique beele ɗum ɗo so tawi reewi wa addude guerre civil e nder leydi ndi mais ɗum ɗon enen fof ken haalpuloreɓe kadi so gonga yonti tan yen kaldu eyyi banggue leñolngal ngu fof ko Macky fuɗɗi arde nder leydi men to koye Macky fuɗɗi arde a yiyaɗa haal ko min ko mbammi constaté banggam ko jiimi ko min quoi voilà banggue leñolngal ngo koye laamu Macky Sall hay fuɗɗi wadde first normal fuɗɗi feeñde ha yimɓeɓe gandina ne feeñi donc haalpuloreɓe jolfuɓe ce qui est important enen fof ken sénégalais ji holko foti holko yodi tan holko yoɗani quoi certes sinno wontino ko banggue leñol tan haɓontene min komi haal pular Macky ko haal pular mi wawa haɓanade goɗɗo mi acca Macky donc ça veut dire min komi waɗi trompé babam quoi ça veut dire mi wanki babam respect quoi a ari a tawi yuma ko haal pular bama ko haal pular galle mon ko haal pular hen jibinɗa hen mawnuɗa ha poɗɗa no poɗɗani donc so tawi neɗɗo goɗɗo en haɓano pular walla en haɓe pour yo pular yaru less an a walli kaɓano oɗon tan ça veut dire que an a ala duwaw quoi walla an ala ko jiɗɗa donc ɗo pour affaire leñolngaɓe ngu ɓe poti ko yaltini ɗum ha laaɓa ceer ɓe joƴƴini banggue d'accord yimɓe fof ne mbiya sénégal wotere hay goto wawa feccude ɗum koye ɗiɗi donc nanguen oɗon tan par ce que ko ɗum tawɗen d'accord wadde min beltanimama keneme mboɗenɗa fuɗɗima ɓoyde seeɗa e ɓoggol ngol won woɗɓe ɓe ganduɗa hoorema yidde nadde e nder ɓoggol ngol kañumen dokka en jiyanɗe mumen ne tawno eɗen gondi ko jaam ɓuuri jamolum ne tawno kala ɗo jaam ala juma e jama kala juulatake ne tawno mo yeddi jaam ɓuuri jamolum yo ƴeew ha joni e corona ne tawno ne yetti nde enen kala en bajjikina te en mbiyaka wonde en bajjikino ne tawno moni kala yiiɗi dandude fitanu mum e jumaji e jamaji ɗi foof udda ene wayno tigui rigui ha joni ɗi juulaka kanje koye majji ɗum noon bande men tedduɓe musidɓam horsuɓe mon yiiɗi jeeyede yewtere nde ya mbatta ko 00221 78 603 94 41 walla mbaɗa 33 855 16 37 voilà mboɗo andi numéro oyo to oɗon manki yiide ɗum ne hannirta ni yanna woni numéro am fixe o 33 mbatta 33 855 16 37 voilà ɗon so tawi neɗɗo noddi ene wawi hebde en walla mbaɗa 00 221 78 603 94 41 Boubsat nanami ne moƴƴi voilà won goɗɗo e ɓoggol ngol en ƴettanmo joni garten assalamu aleykum jam Allah hiire magui ɗo yawur kire jam a hiire jam bisimilla inde yettoɗo hoto nodiramin o saaha ko Adama Coulibaly gorko mo Madina Gounass omo nodduma ɗo e Congo Brazza Adama Coulibaly no guurɗa mboɗo andi oɗon goni toon kono hakkillaji moon ɗi jeeɗani tawno sondoni ko dow kono hakkille mum woni ko less nde tawno ko ñamete ko yarte ko fof haaju ko less tawete Allah ina seedi wallahi Allah bisimilla ma o noddo en joni e ɓoggol fixe ngol kono yo fat hen seeɗa bisimilla eyyi ko noon ko weltade tan e émission ma o kadi amin mbaɗi abonné e maɗa kadi dendagal ko nannata kadi gueɗe kewɗe amen jeeɓa ko ñaganadema Allah moƴƴere e sutura amin ko Allah woni denowo kanko woni ballowo yo Allah reen yo Allah wallu amin ya rabbil alamin taweɗa ko amma ko woni men oɗo saaha ko gonduɗen toon ko wayno probléme Ousmane Sonko e Adji Sarr hande aɗum tampini renndo ngo no feewi aɗum jahli yimɓe fof no feewi gonga kadi aɗum fonno tan ƴettede kuugal moƴƴal tan ganduɗa ko ngal tan kuugal foti wonde e Ousmane sabu Ousmane Sonko sa ƴeewi gila 2021
premier mabbe manifestation ala ko be bonnani yimbe mayi gen te dum fo ala ko woni sababu dum so wala Ousmane Sonko mais actuellement be Ousmane Koko toñane tawno yakare jogonode wonde Ousmane Sonko wadi no ena wayno justice o labbini dum hala bi cer dum ne kadi bela wana den toñange Ousmane Sonko andi kanyum wa joni wadani Allah man andi wadani dum sabi ya joni kanyum ne ena dartobe ewa hayso omo dartobe wana hano yo yimbe yo jattu mbada fitina woda fitali mayde sabu kala won toñange ke toñerda wonno njoftortoda tan murtad ene yolta toñange ene yolta toñange nge toñidange bay leydi ndi ko laamandi kadi laawol ene woodi ko laawol tan o fonno rewde haw heɓa toñange makko o heɓa gonga makko taw ɗiɗo pittali keddiɗi hen ɗi fof wonani sababu adi keddo hen sabu fittandu ko foti no fittandu dije du ɗum hay laamu o ene foti hen ƴewde kuugal moƴƴal ngal ganduɗa sabu ko sukaɓeɓe kañumen goni avenir janggo kadi goni yakare galleji ɗi est ce que sabaki sukaɓe yaltude wasa yiide koye mumen e nder leydi ndi kadi aussi ne tawno so tawi wonde leydi wiyama ala justice leydi sukaɓe hewɓe nana kakka goto fof ne yiiɗi a hebde hakke mum heɓani so ronki hebde sunne tan so renake hare weeñe est ce que wona ɗum saabi woni sukaɓe jalti wallahi maro kay oɗo saaha dije du ko probléme Ousmane Sonko o tan yontini haale kono kay ko foti haalede e leydi Sénégal hande haɗum heewi koni woni holɗum ko jiida e oɗon probléme ngati ngati so tawi jiida e oɗon probléme sen ƴeewi hande prisonnier ji ɗi tan ko ɗi ñamata ko e nder Sénégal hande ko nguura timmuɗo te ko courant maɓɓe tan haala mum haalaka facture maɓɓe ndiyam haala mum haalaka mais ɓen ene mbawno liggade nafta leydi ndi huutaji men ne jogui maaje eɗen jogui leyɗe eɗen jogui leydi ɗi poɗɗen remde eɗen jogui leydi ne ndiyam ɗam ko foti ɗum toppitade so tawi prisonnier ji ɗi nawanoma to ladde to ɓe mbaɗanama toon nokku koɗorɗe maɓɓe gese gudditama ndema waɗanoma e maɓɓe fof jaltuɗo prison on so tawi ko nguyka nawnoma wonta wujjude so tawi ko agressé nawnoma wonta wadde agressé sabu hay sinno tawi ko ñalawma fof omo yoɓe 1000 francs e nder ko liggoto ko ñalawma omo yoɓe 1000 francs 1000 francs so tawi ko ena cokerɗa 1000 francs ena ko ɗum haalis so neɗɗo yaltidi e muɗum ene jogui projet mo foti waɗoyde kono noon so tawi wonde prisonnier ji ɗi ko an liggotoɗo ko liggotoɗa ko ɗum wurnata prisonnier ji ɗi hande holno leydi ndi ɓamtorto holno ndi yarata te taw ko ndema woni ko ɓamtata leydi wadde caɗele ɗe ene goodi guila ɗo fannu nguuro ɗo est ce que kadi wona wadde concentré o opposant ji ha ɓurta ha haɗa ɗum gollade ko foti gollade e nder leydi mum ko ɗum woni hande ko kewi e nder leydi men Sénégal eyyi par ce que ko démocratie moɓe noddi o on woni ala ok ko inde démocratie woni ɗo ko démocratie o wodani jiɗa wiide démocratie o wodani a jarama weltanama guilnani won noddoɓe ene jiiɗi hebde en ɗum noon min beltanimama no fewi allo ɓe mbaɗɗa alay sago to jeeɓata min ɗo mbawa aride ɗum mbawen nandirde so tawi ko ɗum mbaɗa pause après en jewten to jeeɓaton ɗo to gonɗon e yebde en direct ɗo on mbaɗa ɗum pause après saɗi ɗi mbawen nandirde ga hen so télé jeeɓaton walla so tawi koye portable alay sago mbaɗon pause jalton ɗon ha laaɓa ceer mbawen nandir so wona ɗum waɗat écho voilà kala noddowo so tawi noddi heeɓi yo so tawi woni koye yebde alay sago wawa dartide ko yeɓata ko
mbawen arde hen haadirte hen mbawen yewtude ɗum noon hande ko situation leydi ndi ko ɗum woni ko jiɗɗen yewtude taw noon koye ɗemgal men neniwal ngal taw ko ɗo e nder Titonde TV en jii ñawore yani hakkude Ousmane Sonko e on mo ganduɗa ma kañum woni Adji Raby Sarr ñawore nde noon wi wonde viol ala menace de mort ala kono noon ñawira ko corruption à la jeunesse noon hewɓe ne nan ɗum ganda holko woni corruption à la jeunesse ɗum noon so tawi neɗɗo ne haala e hunde yato ene humpiti hen enen en wona juriste en ne tawno en janggani droit kono noon eɗen jokkodiri e jangguɓe droit ne namdiɗen goto e jangguɓe droit nde o wiyan Didier mbiɗen nammo o wi wonde corruption à la jeunesse wonko firtata o haalni en ko firtata ƴetten oɗo après so bari garten hen so Allah wala ɗo jaaɓi bisimilla musidɗo noddoen toon to France allo alay sago mbawa aridde so tawi ko portable jeeɓata walla so tawi ko télévision jeeɓata kuppa ɗum ha laaɓa ceer ha gaynen haaldude bisimilla inde yettoɗe hoto noddoramin o saaha ɗo e leydi men France leydi France noddoramin inde nde mi ñamlima inde nde jafoɗa a ñamlima inde nde ɗum noon no hol yiyande ma e situation leydi Sénégal actuellement e hakkude kadi dossier Ousmane Sonko e Adji Raby Sarr eyi yiyandam e leydi men so wona gonɗen koye bonnude leydi men min e banggue miijam woni gonɗen koye bonnude leydi men population tawi ene yiɗi leydi mum wona politicien ji ɗiɗo ndaara mi andata fami woni Makki o woni Sonko o donc e nder politique mo mbaɗaro ko politique bonnowo leydi marawde eyi kamɓe fof donc tawi enen eɗen jiɗi leydi men ko goonga eɗen jiɗi leydi men eɗen jogii carte men bon nangen carte men haa ñande woore ngoore wona ko carte joƴƴinta neɗɗo carte gittorneɗo goonga donc ɗiɗo manifestation ngaji mbaɗireeɗi hol importance majji min to banngam nawni de ene hele ene bonne te ko bonnere heewo fof Makki jolaani hen Sonko jolaani hen ɗiyum jolaani hen wona liggeyaji bonnere liggeyaji magasin aji telereji Sonko ala hen geɗal Makki ala hen geɗal donc ɗum ɗon hay importance ɗum ɗon ok même ɗo banggue justice seeɗa kalaɗo banggue justice to est ce que justice Sénégal ene funi ene addi e nder oɗo saaha walla justice Sénégal yaari ko banggue nde tawno heɓɓe mbi wonde ko justice mbaɗaɗo corrompe waɗi ɗum corrompe tigui ko gouvernement o te alors que justice foti wonande ɗo ko kala pinowo e nder leydi ndi walla tigui rigui biyeteɗo wonde ko kañum woni jeeyaɗo e nder leydi ndi min banggue yiyandam ayi justice min cikkumi ko kadi sa ndaari hen banggue aɗa wawi wiide eɗum jilli politique sa ndaari e hen banggue kadi aɗa wawi andude ɗum ɗo ko gonga ko ni foti waade ay sa ndaardi ɗum banggue politique tan koko wontata politique ay sa ndaari ɗum tan banggue tan justice ɓolo kadi eɗum nangi Sonko mi anda tawa faami no jiɗmi haaldude ni joni min wona dardude nde ko hunde wonde nde jiɗmi andude beele eɓe ndewni lawol gueɗe ɗe walla ala gueɗe ɗe ndewani lawol vite fait rek après gara hen won noddoɓe en gayani e nder fixé guilnani donc banggue oɗon banggue min banggue nanggogol Sonko eɓe ndewni lawol par ce que ɓe nanguirimo ko wadde trompi mais wona ɗum wonno e dossier o dossier mo gandanɗa hoorema wiyama wonde ma won ɗereji temedde nayyi e wondude capanɗe jeeɗiɗi goho so ƴewama ƴewtinama tawama wonde ko haalno hen ko fof dossier ko vide ɓe gartoyi e fannu goɗɗo mo ganduɗa mo joom yimɓe jakoraki ɗum ma ɗeɓe hawnude ma ɗeɓe hawnade seeɗa te kadi ma tundu hakkillaji yimɓe hewɓe te kadi ɗum aussi wonko e bonnande président Macky Sall ne tawno hande won wonduɓe makko mbiyo kañumen koyemen dañi gacce ko ɗum tagi mi wiiɗo sa ndaardi ɗum politique tan wonat politique ay ɗo joni wayno ko an aɗa waɗi temedere ella ellaji ma gadde ene kaale
wala donc so ellaji ma gaddan ene kaala hen an kadi ɓaade ene haala ha fof haalot ni cikkumi ko noon a jarama a weltanama won en keeɓi ɗo ma won 16 appel less ɗum noon min beltanimama e yiyande eyyi wadde mi salminima a jarama musidɗo a jarama min beltanimama no fewi no fewi no fewi o weltanama no fewi ƴettenoɗo musidɗo ne mbaɗɗa assalamu aleykum wa aleykum salam wallahi tampere jaam alhamdulillah settude Allah machallah inde yettode hoto noddoramino o saaha noddami ko ɗo e Kédougou inde nde eyo inde nde a inde ma nde inde nde Abdoul Adama Sow d'accord Abdoul Adama Sow kori Kédougou ene deeƴi e oɗo saaha walla ala koye fitina gonɗen no Dakar woniri e fitina ni wallahi yettere Allah ko mawɗum alhamdulillah Kédougou no deeƴi no ɓuuɓi no weeli jaati d'accord ɗum noon holno jiruɗa leydi ndi so tawi wonde aɗa yeeɓa ha joni ayawo ngo walla so tawi wonde aɗa yeeɓa tigui rigui ha joni e téléji ɗi situation leydi ndi walla tawi wonde ko radio ji keɗotoɗa walla so tawi wonde a heeɓi humpito actuellement ne leydi ndi yarini ne sifori ni gade ko caɗele saqqede woni ɗo ɗum tawno kala ɗo jaruɗa e laabi ɗi nana duppe kala ɗo jaruɗa yimɓeɓe nana mbaɗa attaqué e yogay ha joni galleji kono kadi e yogay osanji ne hande hen bisimilla wallahi miɗa yiya ɗum mbiɗa yeeɓomi téléji kadi komi jeeɓomo toujours an dijje dow mbiɗa yiyama tigui rigui kadi min en belto e yewtere ma no fewi a jarama wallahi minen sifori ni no leydi Sénégal ndi sifori ni hande ɗum welani min kadi haydara waɗi noon leydi jaam leydi deyre wonno jogui no foti waade kono wona no foti waade ni way enen ganduɗen Sénégal men ko Sénégal jaam ko Sénégal kisal Sénégal ko ndenka tan woni hen ewa nini joni ko so yimɓeɓe mbaɗata manifestation ko wona hunde hande min e nder yiyandam hay saɗa waɗa manifestation bonnugol wona hunde hande sabu sa ƴeewi ko bonnete toon ko bonna toon ko e pittari keddiɗi hen ndi wona affaire wona makkisal bonnana ɗum wona ɓiɗɗo makkisal bonnana ɗum bonnana ɗum ko ɓiɓɓiɗi leydi Sénégal foof no fotiri en ƴeewi gila nde premier nde ñawore nde fuɗɗi nde gila le 27 3e mois 2021 nde kanko leader Pastef o nder noddande o yaano tan no nootiri no foti nootorade ni o yeehi o nootoyi ñaawore nde no foti nootorade ñaawore nde ni taw o dillinaali leydi o dillinaani hay gooto justice waɗa no foti waɗde ni ñaawira no fotiri ñaawirde ni haa nde heɓi goonga makko heɓa goonga makko fof taw o noddaani violation noddaani haydara nden on ɗon sahaa so ɗum ittama e dow hoore makko anndama ko tooñaaɗo ma ene weli ɗo ene weli haalde gonga kono noon an a wiyama a tuumama hunde a wiyama a rokkama concation ya notoyo ndo a ñawoore ñawoore justice ko yimɓe fof foti hen e o an a fommima a noddi wonde a noddi caɗele a noddi violation yo yimɓe ngar yo jaltu yo wot ko mbaɗi yo calo neɗɗo hunde ñawoore noddoɗa vie personnel an hoore ma a fotani nannude hen yimɓe woɓɓe kadi yimɓe woɓɓe jaɓani fodde nadde hen e ɗum ɗon eɗen gandi hande kanko leader Pastef fof ko neɗɗo jogiɗo yimɓe emo jogui yimɓe mais sin tawino ko toñaɗo so rewi justice haw heeɓi gonga makko hay so waɗama nder dumbirdu hattamo yalto laamu leydi ndi saabu neɗɗo gardo fewnude hana bonnude enen jiiɗen ko neɗɗo foof gardo fewnude hana bonnude saabu neɗɗo bonnowo wona ko hunde ko hani wonde d' accord eyyi ɗum noon min beltima kadi mbiɗen wona min tan yiiɗi nadde a salminama no feewi a jarama a weltanama no feewi min beltima e nadgol ma a salminima ha leydi min Mauritanie to a jarama merci merci wonɓe e ɓoggol ngol joni on en ƴewat ƴettude oɗo gonɗo e ɓoggol omo nodden to Mauritanie bisimilla allo oui allo salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah allo Didier ko kañum kay aɗa nodda min Mauritanie koye appel direct noddora ɗo hen holliri tan ko wonde aɗa jogui hen yiyande ɗum tagui jigilanani appel ma kono noon waji ɓe gonɗo koye ɓoggol ngol aɗa ɗaɓɓe yaafo ene fewi no fewi holto noddata ene Mauritanie musidɗo noddama ko Nouakchott
Nouakchott toon holno wayi hol information ngaji mbawɗa rokkude men Nouakchott par rapport e ko kewi toon ko won mo ganduɗa ma kañum Oumar Diop mo ganduɗa hoorema hande ko dadiɓe wonɓe toon to Mauritanie jaggi ɗum pii ɗum mbari ɗum e nder oɗon tuma en jii seppoji mawɗi mbaɗi toon kono mboɗo sikki crédit mo ko gasi ɗum noon wasata taw on gonɗo ɗo hen Mauritanie so WhatsApp nodda en wawa kadi rokkude en toon information ngaji labɗin e tawno Mauritanie ɗo ɗo ɓe gonɗi ɗo wayno réseau mabɓe koko kuppa ko ɗum saabi hande pour wawde dañde fartangue jokkodirde e mabɓe ɗo banggue ha joni WhatsApp ko caɗele saƴƴede ne handirta ndiyano ɗum noon ƴetten won goɗɗo mo ganduɗa hoorema gonɗo e noddude en mbawen yewtidde e mum kañum ne allo allo mbaɗa ne mbaɗɗa aɗa selli wallahi jam jam wonema ari kam inde yettoɗo oto noddora en e Ceerno Sall Ceerno Sall Ceerno Sall eyi bisimilla ma Ceerno Sall ala yettoɗo noon bisimilla aɗani en direct on bisimilla hol yiyande ma ne joguiɗa par rapport aussi e situation leydi Sénégal ne wayni ɗon lesni kay ni kam en holɓini ene hulɓini en holɓini trop ɗumi e kam d'accord an to gonɗa actuellement holto kettuɗa o saaha to kettuɗa oɗo saaha ɗo noddora en ɗo o saani eyyi amini ɗo diwan darmi gosti en tuuni diwan wocci eyyi bisimilla ma ɗum noon wadde min beltanimama a weltanama e natgol ma emo ala problème o jarama o weltanama en keeɓima on 63 appel en absence actuellement 64 appel en absence eɗen ɗaɓɓodira e mabɓe yaafuya kamɓe wonɓe noddude ronkuɓe dañde fartangue nadde ɓe ɗum noon so tawi en nanni neɗɗo alay saago keɗoɗen ɗum keɗoɗen opinion mum gartene mum kono yo mbat jam jam tan sago min waaleykum salam guiɗo ko ɗejejo a salminama ko kañum kay mi salmitimama inde yettoɗe aɗa nodde min holtoon musidɗo ko Moussa Diaw mi nodda ɗo e Maroc Moussa Diaw no guurɗo minen kay si wona miɗen ɗo rek ɓerɗe no taƴi hannde min beltaki marowde wallahi minen kay hannde ko ɓerɗe no taƴi sifa kulol fof miɗen gondi e dow muɗum e kumpa ndeysan so ndu woni ko lew dow kono hakkille mum woni ko less ne tawno ko ñamere ko yarte ko fof ko ɗum haalete neɗɗo kala bawɗo ñaago jam e nokku muɗum hay ɗona nokku muɗum sabu na bone ko ɓe mbiyata ko no ficcitalaji gonga anda si tan min tawaka harande hannde won ko ficciti men presque hannde yimɓe jame men cohli han min dañata il faut cooda crédit gonga donc juste rek ka haalde min ka yiyandam e leydi ndi o saaha mbaɗe partagé live o kadi mbaɗon tappote mbaɗe hen zemuji ɗi nanne zemuji ɗi kala gonɗo e live o yo nannu zem ko waɗi ni junguel ko mbaɗe hen c'est très important par ce que ene ɓeyde chaine o no fewi bisimilla jokku donc min oɗo dossier entre Adji Sarr e Ousmane Sonko min kay wona ɗum ɗo hoɗonomi e makko donc laamu Sénégal noon min kam mataw woni ko biddimi e kadi hunde kala ko jiiɗa kala ko gañɗa neɗɗo si tawi kana ndaari ko kañɗa ɗum ko ɓuranama a foti dartindade hoore ma d' abord ene selli ɗon ko gonga ɗo donc Sonko min de mi wiyayi miɗo wonani Sonko kono noon min kon gonanmi ko leydi ndi si tawi woni sokede Sonko ɗum ala important e leydi ndi yoɓe gacci Sonko ko ɗum ɓurani yimɓe encore troisiéme mandat Macky Sall so tawi Macky Sall no weɗa no yiɗi yimɓe no koori ko e mon haade enen ko mi nana toujours mawɓe e men no noɗa wonde no Macky Sall ko yo quatriéme mandat en fulɓe en mbi eɗen koori hoore men hay ko wona fulɓe ko ñaagoɗen Allah kala ɓurɗo e Sénégal yo jooɗo tawde wonde Sénégal ko en renndaɓe ɗum so a yi hannde leydi meɗen Guinée to no haɓe wi'e ko ma pullo jooɗo Mauritanie to no haɓe wi'e ko ma ɓaleejo jooɗo hoko saabi ɗum wona ko potal gonga joni noon si tawi woni ngal potal en ɗo e leydi meɗen ko foɗɗe darade jiiya ɗum jiyan ɗum wonko kadi kerwete hen a ranndi mon weɗame meɗen Macky Sall o foti hankande haalande yimɓe ko waɗata si tawi woni o wattani troisiéme mandat yo haaran yimɓe ɓurini han si tawi woni ɗum ko fewni fo si bonnama o ko fewnanno ɗum hayo hakkinode wasde fewnude ɓuuri mais e nder haala makko ñanden o holliri wonde omo foti wawde wadde troisiéme candidature troisiéme mandat kam ko ma jomum wotane daña fartange wawde gañade o wi noon so tawi Sénégal
ala ko heddi so wona ɓe jiɗa o waɗa ɗum non yoɓe ñaagomo taw noon koye dow newya o wawa tottude ɗumen ɗum noon hewɓe jonnani kaɗon haala nde tawno hewɓe mbi wonde beele Macky Sall o roni laamu koye bamum sakane wiya wonde yo Sénégal eji ɗi ñaago ɗum e dow ha joni newuya e donc sayi oɗo dossier yettima ɗo yettiɗan hoko saabi ɗo wona ko oɗa Ousmane Sonko tumede est ce que avant Ousmane Sonko tumede omon yaltinanno sukaɓe jeehe bonnoye andi o yaltintano joni sayi o tumama omon yaltina sukaɓe jeehe bonnoye hoko saabi ɗum ko dossier o yimɓe ɓe tan jijitto o firjitito ciftora ko yanoyto kadi kala mo ronki yumma muyna e tano nde tawno sa ɓurama doole tan a andi ɓeɗo aussi wonde ɓe mbawi rewde maɓe nanuma e nder dubbirdu so tawi annene aɗa jogui ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo so tawi tigui rigui ha joni a teftima e majjum aɗa wawi hen hisde ne wawi wade fof teftor hay sono sewi andi pular wi banto e hakkille ko jooma banto tan wawi ɗum yoɓande hoore muɗum hello e hakkille gonga joni noon si tawi woni hande o waɗama ɗeɗo kuuɗe o ala to diisoyi ɗum illa e sukaɓe wona ko wiita sukaɓe miɗo caggal Allah miɗo caggal moɗon gonga a weltanama no fewi guiɗo min beltima donc mi salminino mi juurimama depuis ñalawma miɗo heeɗo e direct ji maɗa wallahi hande fof neɗɗo ronki wonde neɗɗo gonga ene selli kono a salminama tigui a weltanama no fewi min beltanimama Kartuki ɗum ɗon mbaɗa andi ko noddunoɗen nano Mauritanie o kañum woni ɗo eɗen jaara e 77 appel ɗi gandanɗa hoore makko en absence bisimilla musidɗo allo alay saago goppa ko kettoroɗa ko mbawa haaldude amen so tawi gonɗa koye heeɗade toon a pota ko kettoroɗa ko mbawa haaldude amen a wawa wiide aɗa wona e appel aɗa hetto en toon waɗat écho en ɗon kadi nanodirden e hannirten hiyana ɗum noon sikki ala ɗum noon eɗen mbaɗa yimɓeɓe expliqué holko woni corruption à la jeunesse eɗen gandi tigui rigui ko article mo gandanɗa hoore ma aussi en mbawa kala ne mbaɗɗen woda nodduɓe bisimilla allo aw pot ko kettorɗa toon ko kuppu ɗum ɗo ko kepporɗa toon ko waɗ ɗum pause ngara ga en allo eyyi mbimi so tawi gonɗa ko hetta toon a kuppat ko kettorɗa toon ko mbawen nandirde meɗenima e bis non a kuppat mbaɗa nanta ga haalam a kuppat so tawi gonɗa ko yebde a ari toon yeɓata ko c'est bon voilà vas-y bisimilla ma inde yettode hoto noddata o saaha Ibrahima Ba aɗa nodda hol toon Mali ne Mali ne mbaɗi Selli Ba Sénégal da d'accord aɗa jogui yiyande situation leydi Sénégal ne yaari ni hano fewi bisimilla ma addu yiyande ma min kettima addu hen yiyande ma aɗa heeɗa no wayni tan ko welani hay goto amen minen foof holko jiiɗi holmo cikkuɗa addi ɗum ko président de la république gouvernement mum walla ko Sonko ko hendu mum tan ari ma taw ko hendu mum ari kono noon hendu kay sene ara woda ɗo ardi hendu ardata funnage walla arda hirnage walla arda taw walla arda worka wodanno arde kono minen kam sa namdima wiyata ko président Macky Sall gam mbawa wiide ko Sonko walla tawi wonko woni less ko wona ɗum ɗon hay sino so tawi ko Macky Sall a wawa wiide ko Macky Sall mbiɗa wawi par ce que ko loi noon d'accord wadde vas-y bisimilla ma haali yiyande ma aɗa jogui chacun e libre mbimi goto fof ne waɗi libre e haalde yiyande mum bisimilla addu yiyande ma ne woodi wallahi hay sinno tawi ko Macky Sall wonno mbiyanno ko Macky Sall Sonko ne ko Sonko mbiyami gonga eyyi kono joni kam mi salminima on a salminama min calmini Mali koni Mali kam deere nan toon o saaha mawɗum tan alhamdulillahi jetta Allah kono deere kam ala ga ndeysan aduno joni yaari noon ne tawno leyɗele ɓurnoɗo deeji ɗi fof kañum gona firine o saaha wallahi Allah min beltima min ñaguirmama gueɗe moƴƴere yo gueɗe wat toon jaam waɗa ga jaam waɗa jaam toon to Mauritanie waɗa jaam kala mo gandanɗa hoore ma woni koye jamalu a weltanama no fewi no fewi no fewi o jarama ɗum noon corruption à la jeunesse ɗum firti wonde ko so tawi neɗɗo par exemple omo woni politicien walla mo woni homme d'affaires walla mo woni journaliste walla mo woni ha joni jangguinowo omo jogui inde omo jogui kono wiye influence publique mo gandanɗa hoore ma aussi ene mbatte makko hakkille no fewi o ara e suka debbo mo ganduɗa hoore ma dañani 21 ans so ara o dañdi duuɓi sappo duuɓi nogas e goho eywa e nder inde makko nde noon e nder eko jogui ko ɗum woni ko addata e cukalel ngel
mboɗo wawi ɗum ko ɗum woni ko gonmi ko ni wonode chiffre ha ɗo gandanɗa hoorema guel cukalel ko haqqi haqqinantagal o yeyata ɗum te kadi à travers aussi e ko woni ko ɗum woni ko waɗata incarné omo waɗa ɗum ha joni crompe dans ce cas ha wawa hebde cukalel ngel o wonda e mum soit que cukalel ngel ene weela e nder oɗo saaha kono ko no arde e mum ni woni no fotani ardude e mum saabu ɗum cukalel ngel ko mineur dañani taw duuɓi nogas e goho sen dokki yeru goɗɗo mo jiiɗa e ɗum ɗon way tan kono par exemple professeur jangguinowo école ene wonda e élevage mum ha joni rewɓe ɗiɗon élevage ji rewɓe jo foof o windini ɗum omo winda ɗumen ko wayno devoir uji dans ce cas so tawi ɓe jiiɗi hebde ha joni moyen e nder ɗiɗon devoir uji kamɓe e nder koye maɓɓe ko kanko wawata rokkudeɓe ɗum ɗon ɗum noon o wiyamo profita e nder gandal makko gal walla e ɗum yo ƴem ha joni on profite e nder oɗon faiblesse ha wawa wondude e ɓeɗon sukaɓe o wadda mumen cagarte ɗum ne aussi ko corruption de la jeunesse ceerno gonɗo e almuɓe mum rewra sababune ceernagal ngal rewra sababune wonde ko jangguino ha wawa tigui rigui dañde fartange wondude ha joni e on mo ganduɗa hoorema kañum woni almudo makko ɗum ne aussi ko corruption à la jeunesse ɗum woni noon ko Sonko rewra par rapport e hakkude makko e Adji Sarr Adji Raby Sarr kono noon tout ce qui est viol biyonoɗo hen o iwi wona justice Sénégal wi wonde ko wona gonga et tout ce qui est aussi menace ala hen e nder oɗon tuma ardi ko comme ne gardanmi debbo ni mboɗa incarné debbo mi heɓa ɗum noon so tawi wonde ɗum ɗon so tawi wiyama wonde neɗɗo ne jagge hen gandon hande soɓe pelliti jaggude soɓe pelliti jaggude hande ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni ha joni waɗoɓe ɗum ɓe sa renaki ko heddoro e Sénégal ko hewata nde tawno hande aduna hande o kala ko joguiɗa ko ɗum woni ko mbiyata wonde aɗa holla ha tel sorte ko mbawa hebde ko jiɗɗa kala ko gandanɗa hoorema hoɗum woni faiblesse on mo garata o koye oɗon fannu garata e mum so tawi ko kalis joguiɗa mbiyaɗa waɗa ɗum crompe kalis so tawi ko inde joguiɗa mbiyaɗa waɗa ɗum crompe inde so tawi ko ha tawi koto banggue gandal joguiɗa mbiya wonde aɗa waɗa ɗum ha joni crompe tawi ka politicien batte suivre yimɓe batte hakkille mbiyaɗa waɗa ɗum oɗon crompe ɗum foof en jii ɗum ɗon en jiiti ɗum ɗon ko ɗum woni corruption à la jeunesse il faut yimɓe paama ɗum ɗon kono hewɓe nanat ɗum tan ene defta hen to ganduɗa ko ɗum firti ne handirten hen c'est très important aussi paamodiren ƴetten oɗo guila nane o mono noon appel aji makko puɗɗima ɗo hewde bisimilla musidɗo allo wi a ñifat ko keɗotoɗa toon ko mi salminima mi juurimama allo allo min nati nandema min nantama peut être mataw ala réseau allo allo wi mbaɗa heeɗima mbaɗ nanma inde yettode horno tawa saaha min allo mbaɗi e allo e mbimi mbaɗi e Mouhamadou mannadduma to Côte d'Ivoire réseau ma o moƴƴani fewi de bisimilla ma addu yiyande ma par rapport au soko wona e dow majjum ko way yiyandam par rapport ko wona e dow majjum ko mataw ko yimɓe kalata ko ren ɗum ɗo Macky Sall ala fof ko woodi ɗum hen presque neɗɗo sa nawi hoorema nokku a force a yaha yawat force cikkumi ko an nawi toon hoorema ko an kolko keɓɗa toon ko an o jeeyi e so wonti sino ka biyeno on Macky yino ar yaɗo eyyi kono koɓe mbino waɗi toon koko ɗum woni ko waɗani toon aɗen koɓe mbino o waɗi toon ko hakki yennam way mataw kono exemple joni noon jaaha ha nder justice ya ala wujjani sac maaro kono a wujji kiloji ɗiɗi maaro ala ko tagma o jaa justice wiya wujji sac maaro kono a wujjani kiloji ɗiɗi maaro ɗum hono wonirta hono waaru gas viol eɗen gandi viol ko ɗum ala ɗum mbimi ko ɗum o ko exemple aɗen ɗo joni sen kaali affaire o tan sa ƴeewi joni konko joni ala mbiyatake ko wujjani kilo kono wujji libre walla gueno wa libre kono sa wi non ko ɗum ñimi yiidema aɗen ɗo joni ala viol wona menace de mort kadi ala hen kono o jaggira ko arata toon ho wonde on kadi konko aswona ɗum ni ko responsable ko o tini ɗum ɗon nan toon leydi ndi yaadani hen o jogui droit wadde signal leydi ndi waɗa ɗum arrêté
hon ko leydi ndi yaadani mi famani salon de massage ala fodo ala e nder leydi men Dakar ala fodo ala e Dakar kala tournament to salon de massage te salon de massage ala fo façon neddo mo arata ala fo façon neddo mo arata ton mo tan dum fréquenté so gongo yonti aussi kalen gongo rek ala fo mo arata ton kono no wadi kay mo foran yaadoro al no salon de massage kay hol mo forani yaade salon de massage tay bandu wan musa ngay for yatu mo foran yaadoro foran yaadoro ko neddo mo ganda yimen battema haqqille halta foran yaade neddo mo yimbe sa andi ran yimen battema haqqille ko biida fo yimen badat est-ce que vie privée neddo ene wadi dépendre aussi e neddo wawde wonde mawdo leydi wala wasde wonde rigi mawdo leydi est-ce que ene wadi dépendre par rapport non vie privée so tawi addi dum tan wala non ko so tawi wonti privé dum ay gorwa nyawde neddo yo sa yimen nyaawa neddo tan yimen nyaawar ko yelti ko mal yimen nyaawa ko haalete ho kono sa addi tan ha yi privé no jinni widama ko bida ko adan ko tagem ala haalande ma haala privé ko parce que goto fof ene jogi ko ganda ma ko suudata ida feñe ko woni gedal ngal hande salon de massage uji di presque ɓurata wadon fréquenté de ko wiire bonde ko joom jawdi en ɓe nde tawno hande so tawi neɗɗo heeɓi 20 000 francs walla heeɓi 50 000 francs wonɗo fotata wawde hedde ɗum ko wona yaade tigui rigui en waɗa yaade ɗum e ɓandu mum aɗa kam joni ko jaggira o tagi o waɗa 2 ans o jaggira o waɗa 2 ans dépendake haydara e ko Adji Sarr wino ko o jaggira ko corrompe ala non ne defandi non corrompe ala non dépendake non vida e viol so wonino ɗum ɗo neɗɗo ñawraɗo viol ñawraɗo tigirigui crime so tawi wonde artiraɗo konko ñawra ko viol ko ɗum woni jimmi fayi ɗum woni ko mbimami ko viol addirone haala ka e kono viol ala ɗon kono konko wona viol o ñawa ko ñawra o ñawra ko arata neɗɗo mo yettaki 20 ans aɗa wonde muɗum aɗa funto ɗum aɗa heɓa haqqille muɗum aɗa wonde muɗum ko ɗum o ñawira ko ñawira ko hinnoɗo an hoorema ko ɗum o ñawira noon mbiɗa neɗɗo mo yettaki konko hay wona no aratay Adji Sarr ne jogui 20 ans ko 21 ans neɗɗo mo yettaki 21 ans aɗa ndi ñawore nde maɓe ala nde o yettaki 21 ans ñawore nde ko kayraji makko article 335 a faami corrompe à la jeunesse corrompe à la jeunesse firtani wonde ko ɗum ɗo wonde fufito hande imagine toi so tawi Adji Sarr yettaki ɗon holko waɗata e nder salon de massage mo gandanɗa hoorema so tawi neɗɗo ari ɓortoto ha laaɓa jomum ɓorto ha laaɓa ene masa neɗɗo o ɗon so tawi neɗɗo yettaki ɗon ka wiyama wonde ko mineur holko waɗata salon ngaji ɗi ɗon holko findiri mineur ɗi ɗon salon ngaji neɗɗo so woni mineur gonɗo mineur o joɗo o e less koyɗo yumum ala ɗum fowdirani ala i salon de massage mo gandanɗa hoorema neɗɗo gorko ɓorto ɗi ɗum fowdira ko nawiron oɗo ko ɗum nawimo toon konkone wadde noon mineur yagal kay ala ɗon wala gandol golle ala nan ɗon kay ala ɗon kay bon e kaw a weltanama no fewi ko yere e joyi kaw ko yere yem goppu yimɓe ndeeƴa ɗum poɗɗen ñagade oppude yimɓe jeyatno o yimɓe mbawa yeyde min ko jiimi ko seeɗen kaldu gonga hande Sonko Allah ne rokki ɗum sukaɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓerde mumen sa udri ɗumen tan ko Sonko tawata toon il faut yimɓe kaldu gonga senti yo haala hande wonɓe ganduɗa hoorema ene paari pour yeyde pittali mumen uniquement pour Ousmane Sonko wadde o so tawi Ousmane Sonko nannama e nder ɗo dombirɗo kala mbimo coppet ñande hen ko maayi ko mayata e nder Sénégal ko maɓe gandu wonde hande Ousmane Sonko jarani e wadde ko noon wadde mayɗe fof no wino ni tan kiittide so yahi jurat ko ɗum tan mayɗe fof yimu jibini goɗɗo c'est fini eyyi kono bénéficiaire laati noon il faut ndewɗen
voilà weltanama ala bone fitara laasi de ala bone meɗa wasa ficcude laasi mo a faami ɗum noon weltanama ando ono bone fitara laasi maade fof ren yimu jibinat ɗum kay jaaɓe ma ya yimira mabɓe jibina aɗa mon frère wuurde ɓe nguura noon aɗa mon frère hande aha kala men mo koreji mum mayani walla kala mo ɓaɗi ɗum mayani andra wonde holko woni e mayde nde ɗum saabi noon yo gore men fof ñaago Allah jam yo aɗen ɗo jon suhaɓe ɓe ma yiyata hen tan ko ɗum na waɗa e ɓerde mabɓe aɗen suwa ɓerde muɗum ne hawni ɓerde nde famɗi kanko nanna hen a heeɗi gasi kamɓe ko ɗum nanna e ɓerde mabɓe ngare naate ɗo maaye ɗo mbaɗe ndani ɗum koye wondi an ɗum wona exemple ni e wadde so tagi ɗum nanna e ɓerde mabɓe yo Macky Sall yaltin ɗum e ɓerde mabɓe c'est que l'essentiel haadi wonde wona sumboron woni ɗo moƴƴi a jarama min beltima fuɗɗi ɓoyde ɓoggol ngol mimo kaldarawa nini ko 20 ans jartimi mi ummimi Sénégal mboɗimi Côte d'Ivoire min ɗum wala mi intéressé suwaɓe wonɓe toon ne kaɓene mbaɗe ɗum ɗe ɓe gupponoɓe jaaɓe golliyamal ɓe jangga jangde mabɓe non c'est que probléme o aɗa gon probléme o woni probléme o peut être mataw an ko heftima e majjum ko walla aussi ko jarananima hen ko ɗum jarananima kono wasata wonmo jarani ha ko gandanɗa woni ko jarantami gasi noon voilà jarantama voilà jarantama a weltanama peut être hay kamɓe jaranɓe merci beaucoup a ɓooya ɓoggol ngol no feewi a weltanama sa ari won worɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓe ndenduɗa alay saago jaɓa feccude mumen ko ndenduɗa e mumen ko c'est très important voilà oɗo musidɗo guila nane omono nodda omo yiiɗi jeeyede e yewtere nde kankone aussi en dokkanmo o wawa jeeyede e yewtere nde no haadirta niyan voilà bandiraɓe mbaɗe partagé live o mbaɗon kadi sécurisé live o won cœur goto mo jiiron nan ɗon oɗon cœur on ɓoƴƴata makko on ɓoƴƴata makko ummo après gonɗo continde ɓoƴƴude cœur he dans ce cas aussi mbawen yewtidde e rokkodirde miijoji e haqqe haqqilantagal ne mbaɗa allo ne mbaɗa e tampere machallah alhamdulillah jam tan bisimilla inde yettode hoto noddora kam o sala dewma o Ibrahima Ba jiyete Diakhso nokkunu e Sénégal to jeeyde beddi on Bakkil to gonɗa o saaha gommi ko Mauritanie Nouakchott walla wallahi Nouakchott gommi tigi wallahi situation Nouakchott o ɓe deeƴi walla ɓe deeƴaki alhamdulillah o saha kam deeƴi machallah o saha kam ne deeƴi hay so kono yimɓe jii kulhul kam kono o saha kam deeƴi kam o saha Nouakchott kam ko ni tan ɗaccirte so tawi woodi barade tan jomumen ngulla so woyi setake daƴƴa ɗum de kam woni gurdam guertogal kam ayde wato leydi ko noon to yarat min ko sidi wawi hande no Sénégal woori ndemine hande ɗum ɓuuri wajjimi no fewi no fewi ko Sénégal ko ɓuuri wajjono o saaha minen kam ko toon ɓuuri wajjimi no fewi parce que no wonno holno jiiruɗa ñawore Ousmane Sonko e Adji Raby Sarr min kam ñawore nde tawi tan gonga de betti kam no fewi mi meeɗa sikkirde ko ndani gunde wayata marawde wallahi cikkan noon ka neɗɗo so tawi takkama hunde so tawaka e muɗum fotti tan laɓɓinede ha laaɓa acca yaaji muɗum d'accord kono noon neɗɗo ñaawi mum tawaka e mum kadi para kadi ne fawi woni gueɗe aɗa andi ɗum alay saago sukaɓe mbawa jabde hon dani yaara hon nande jooɗani ka sinno ko sago ñen kam enen ɓiɓɓe leydi Sénégal laaɓe sago men ko yoɓe laɓɓimo o laaɓa ɓe gaccamo o yaha 2024 o porta o yimɓe 2024 kamɓe fof no kawra diŋra he enen ko ɗum ɓuura men presque ɗum ko toñange normalement ko toñange wa no kadi min cifro no fewi machallah mbatta ko en ndewni ɗum no fewi machallah yewte mi weli way fayida a jarama a weltanama a ñaganama gueɗe moƴƴere eɗen ñaago jaam toon to leydi Mauritanie a weltanama merci ewo ga jarama a jarama yo Allah yo moƴƴere o weltanama kanko musidɗo noddo en toon to Mauritanie ɗum noon ha joni so tawi neɗɗo yiiɗi jeeyede yewtere nde hewata ko 00221 78 603 94 41 walla mbaɗa 33 855 16 37 ɗum woni ɗum ɗo ɗum
eɗen mbaɗi impinglé e nder YouTube ɗum noon mbaɗe partagé aussi mbaɗon like ɗaccunen commentaire uji moon ne tawno dole ligo ko ndiyam kono dole titonde ko onon ne tawno siko waɗete e nder fannuji goɗɗi e nder nokkuji goɗɗi ko ɗum woni ko jiɗɗan waɗande rendo ngo taw goto fof sino wawa arde haala avis mum haala hen yiyande mum kadi ñawgo gueno moƴƴere beele ne situation leydi ndi wayni wasa waade noon en ji hande hewɓe keeɓi bettere par rapport aussi e ñawore nde ne lelori ni Ousmane Sonko fawede duuɓi ɗiɗi ne tawno Ousmane Sonko to ñawa to woni chambre criminel to ñawa to e nder oɗon tuma ene wayno kala ñawnoɗo toon ene wayno ko crime jomum waɗi te crime aussi ko délit ko crime ne haadirta ni henna ɗum noon so tawi jomum ene ñaawe foti ko ñaawede duuɓi sappo fayi dow kono noon ñawore nde ɗo nde o ñaawa jiida e ko Adji Sarr fawno e dow keeci makko ki non c'est très important yimɓe ɓe ganda ɗum noon hewɓe cikkanno wonde aji kay ne haaldanno ni ene haaldirta ni feccaka sikki kay ko ɗum woni ko woodi e nder oɗon tuma ne tawno ɗo dari ɗo ko ɗo woni ɗo dari kono noon kadi hewɓe wiyannoɓe wonde ko complot Ousmane Sarr waɗa Ousmane Sonko ha joni waɗa gonɗini ɗum e nder oɗo saaha kono hewɓe kadi wiyannoɓe wonde Adji Raby Sarr ko fenande fentanno ene fawɗuma dow keeci on mo ganduɗa ma kañum Ousmane Sonko laaɓi ceer ne tawno hande hewɓe padanino exactement oɗo verdict ne tawno ene panno wonde hunde nde laaɓa ceer leera nañ ne tawno hande ne Ousmane Sonko saliri notitade lawol ni yimɓeɓe ne ɗum ne tunduno hakkillaji mumen Ousmane Sonko kay koko waɗi violé on mo ganduɗa hoorema kañum woni Adji Raby Sarr kono ɗum fof e wadde noon ene wayno hande ko situation leydi ndi ɓuuri wojje en ne tawno situation leydi ndi hande ɗo gonɗen ɗo ene wayno hulɓinima ne haadirta ni henna ne tawno hande ma on plus de 12 personnes tuggude hanke hande maayi hen kono en jii kadi aussi oɗo policier no warda ɗo e Parcelles Assainies ƴetten oɗo gonɗo ɓoggol joni joni garse oɗo musidɗo o heɓani heɓidade ɗum noon ƴetten oɗo bisimilla allo allo waaleykum salam waaleykum salam min kirima ustat télé maɗa e seeɗa yafoɗa mboɗo mi hiire jaam alhamdulillah yettere Allah ne gorɗa wa Sénégal kay hande wona jamɓolo woni ga henna tawno sukaɓe nani ga tan ma nana gona e nder seppoji e nder on tuma te kadi aussi magasin ngaji nana bonne kaake liggiɓe fodde duuɓe kiitale hande nana bonne yimɓe kuuliyade kuuli yaltude ene wayno hande économie leydi ndi koko dari ha laaɓi ceer bisimilla wallahi no mbatte hakkille internet gila hanki kadi hande fof min jii situation leydi ndi waktuɗo no woniri ni kam ena jiiɓi no feewi kadi no waɗi kulkuli ha ɓurti wallahi ndeysan no ɗum ɗo projet affaire ñawore nde eyi procé o no justice o no waɗiri ni ko gonga ni ko rôle justice o par ce que sa justice o ko rôle makko rek joyi mais kono noon no enen no jiiruɗen justice o wattu ni kala dartuɗo ɗum no woɗa wi ni politique rek ko nangirta ɗum tan ko politique eyyi ko noon yirata ɗum kono noon sa daari han justice o hande ñawore nde sa miƴƴima gilandema Ousmane Sonko gila o tuuma probléme o han gila o tuuma affaire nde han fof kam sikkuno ko gonga par ce que no salorino ni kono o salorino ni ko ɗum addi ha yimɓeɓe feccere nden ɗammini ko gonga ko Adji Sarr tuumi makko kono min e yiyande am kay Ousmane Sonko omo fota waɗe hayta waɗama hayta o fota waɗama ɗum ɗo ɓe liggi ñawore nde dow makko duuɓi ɗiɗi prison e yiyande am Adji Sarr kam fotano won yaas par ce que sa yii ko wondi ko waɗi ko fof waɗi han ko maayi hen ko fof maayi han sa Adji Sarr ne joggi hen joggi ɗum est ce que Adji Sarr hande est ce que fonno wonde rôle justice hande ko wiide Adji Sarr haadi Ousmane Sonko tigui rigui ha joni ko mbiɗa ɗum ko ala e mum eywa hankanti Ousmane Sonko no wawi hokkude mum mbuñaari ɗi ganduɗa hoorema fodde 20 millions
hankandi noon ñawore nde haaɗa hono ɗo hen e nder ɗo est ce que hannde Ousmane Sonko fotani kañum e hoore mum wadde Adji Sarr porte Adji Sarr ha joni plainte ngam diffamation ne tawno ko ɗum wonno hakkude makko e Mame Mbaye Niang haɓe mbawi wadde mo hen condamné par sursis 6 mois. No Adji Sarr kam Adji Sarr hay mbuɗu Ousmane Sonko fotanomo jonnude Adji Sarr kam e mbuɗo Adji Sarr kam ko fonno tan woni ni mboy to niɓɓudu to Adji Sarr kam man ko fonno tan no mboy to niɓɓudu to Ousmane Sonko noon kanko mo wawi rewirede affaire ɗum ɗo ko ɓe wiyata corruppi de la jeunesse ko par ce que sa miijima an kanko ne omo fotano wiide kanko o notata ko justice depuis 2021 sa miijima ko maayi hen ko e sukaɓe ɗum heewi par ce que wonki hayta ko neɗɗo goto maayi ɗum tan ko hunde mawde ala alaka 14 hande sa daari jeunesse o ko maayi hen koye ɓuuri nogas jiɗɗa wiide wonde ko wari ɓeɗon sukaɓe ko woni responsable woni responsable mum ko Ousmane Sonko totta responsabilité o kadi Ousmane Sonko eɗen gandi ko nocoyto Ousmane Sonko kadi aussi wora cifteren ko nocoytonoɗo justice goto hay goto nana foti laabi o ummi o yo noto e justice ko heddi ko noon holko saabi hande wiyama wonde nul n'est au dessus de la loi enen fof eɗen mbiya wonde Ousmane Sonko ko neɗɗo tan ne gonirɗen yimɓe ni ene goɗɗo fof woniri yimɓe ni holko tagui hande so tawi an o noddama a accete ndewa kala ɗo jiɗɗa rewde kono Ousmane Sonko holko tagui laamu ngu suɓano ɗum yo rew wonde ɗo yiɗi rewde ɗo non an dije ɗo hande sa calcule an noddegol ma e noddegol Ousmane Sonko wona gotum par ce que Ousmane Sonko han weli goɗɗo metti goɗɗo Ousmane Sonko han ko neɗɗo mawɗo e nder leydi par ce que han boy jogui konngol par ce que boy jogui hande yimɓe Ousmane Sonko hande kay ko kanko rek hande wawi dillinde leydi ha yimɓe fof gandam mo dillini leydi wadde dillinowo leydi so tawi jaggama tan leydi dillat mais ala sago ndi dilla par ce que hande Ousmane Sonko Ousmane Sonko wona Sénégal to nan woni Sénégal woni caggal leydi fof alamo kala mo nanda e haala Ousmane Sonko d'accord est ce que laamu ngu hande ɗo woni ɗo henna noɓe peesi goto fof ne jogui analyse politique est ce que won wiɓe wonde ko kulhuli ɓe goni ne tawno eɓe gañi Ousmane Sonko jokto lefol laamu e nder leydi ndi ne tawno ɓe jogui hen kulhuli ko ɗum saabi ɓe jiiɗi wadde ɗum pénalisé wasa jeeyede e nder ɗiɗo élection ngaji gueno ha joni garoji ne tawno so tawi jeeyama hen ene wawi so tawi huccidiri ha joni e Macky Sall e yimɓe mum o wawa hebde hen arara o daña fartaŋe wawde laamade leydi ndi an aɗa jogui oɗon sikki non mino sikke ɗon miɗo nana yimɓeɓe kala kono mi yarani on bange par ce que sa miijima hande e Ousmane Sonko mo wawi wiyede koɓe haalata ko kadi ɗum koye haalaji makko kadi hewɓe nanggata ɗum par ce que sa miija ndaari ni miɗo ndaara partout so ɗum ɗoji makko discours aji Ousmane Sonko e discours aji politicien Sénégal miɗo ndaara partout so discours aji maɓɓe kono no ɓe kalirtani ene wayni tawa wona gotum hande ko politique Sénégal no wayni politique o saltiɗi quoi politique Sénégal o hande no saltiɗi mais Ousmane Sonko hande kon bo neɗɗo mawɗo e leydi e dal ko ɗum tan mbawmi toon wiide a jarama min beltima kadi yiyande Adji Sarr kam o waɗi ɗo hunde hawnide hunde hamnide kadi hande mi saltiɗi e nder leydi men no ɗum wayni ɗumi hamni dal ɗumi hamni a weltanama o weltanama ne feewi kanko musidɗo o ñaganama gueɗe moƴƴere tigui merci ala jeunesse ko woni Ousmane Sonko jaguira joni après won noddunoɗo nde guinnane kañum aussi ko gandanɗa hoorema ko goto e dewintoɗo gueɗe men no feewi o wiyete ko Amadou Tidiane Sall bisimilla Didier salminima a salmitama a weltanama salmini hettiyankoɓe walla yemoɓe tiitoji physical e kuuɓal noon tigui rigui woɗɗin micro o hunuko ma o seeɗa eyyi jafoɗa ko téléphone mo ndemanno wona ko hennodduɗa saabu walla ko hennoddami wawa mais ko on koto joguimi ɗo d' accord ɗum noon a arittu tan après mbawa ɗum sa paari aɗa wawi hettade ko kalnoɗa so Allah waɗama no jooɗi bisimilla eyyi bisimilla min jinno wadde participer e yewtere nde ɗo fayida no fewi min ketta yimɓe guilnoɗe d' accord actualité yewtere nde haalata koye actualité caɗele ɗe leydi mbayi ni caggal tiri nde ñawore nde ha joni yani e on mo ganduɗa ma kañum Ousmane Sonko e nde haadi kadi aussi ko sikkano ko ɗum woni ko tawaka ɗum woni ko yiyaka hande tundi hakkillaji yimɓe hewɓe ɗum noon ko Ousmane Sonko wiyanno par rapport aussi e nder justice Sénégal ko ene wayno hande hewɓe gonɗini ɗum
hewɓe noon cikkata ene cikki wonde so tawi woni wonde gañaari ndi ene ƴeewe hakkude Ousmane Sonko e Adjiraby Sarr ene wayno ko Ousmane Sonko laaɓi ha laaɓi cer ɗum noon ko tulmi ko heddi koto Adjiraby Sarr annene hol yiyande nde joguiɗa hen en tant que ha joni patriote minen ko mbiyata alhamdulillahi rabbil alamin tiji sabu ma on duuɓi ɗiɗi hannde ala fof komin nanani ala fof komin mbiyaka e surtout ɗo procès ɗum ɗo en kaalel ko ɓooyi ɗum ɗo to banggue diine Allah laɓɓininomo ko ɓooyi so tawi kadi ko banggue aduna Allah laɓɓininomo ko ɓooyi sen duttima to banggue aduna o tawde ko ɗon gonɗen docteur gadiɗo laɓɓindemo tan ene wawno yonde e capitaine o e seedeji ɓuuri seede ɓuuri min ɓuuri ɗum ɗo kam e seedeji ɗi fof ko biyeteɗo Aminata Ba nanda ko Aissata Ba woni mo ganduɗa ko Adji Sarr hoore mum addi mo ɗon wonani une semaine ko yummiraɓe maɓɓe ko sehilaɓe on ɗon tan seede muɗum ene wawno yonde gasna hunde fof mais kono noon nde tawno ko dossier o no yimɓe mbimi ko dossier kono Ousmane Sonko wiyata ni ko dossier politique ko complot woni ɗon alay sago woda toɓe jettinimo ngam yibde koɓe keeɓe makko nde tawno Sénégal hay goto humpaka ko politique yahata ɗo enen fof ko ɗo dossier Karim Wade wirti en ɗo dossier Khalifa Sall ɗo wirti en dossier Karim Wade nde Karim Wade soketende ko 137 milliards woni ko 38 ko ɗum o sokirano hay mbuɗo Karim Wade artirani ɗo waɗa négocié nawa Qatar nan toon jooɗi enen kettani hay buuɗi meɗen Karim Wade haa ɗo joni ko haala amnistie haalteɗo hen nane perti wawa hankkandi jeeyede ɗum ɗo zona nde Macky Sall yaafi ɗum Khalifa Sall indi maire mo Dakar ko noon waɗira joni noon Macky Sall hannde ala dariɗo ɗo yeeso makko ala kamɓinɗo mo sowona président Ousmane Sonko ko ono yiɗi wadde no wonno ɓeyto ɗiɗo ni ɗum Sénégal la fof eɗen nganndi ɗum ko ɗum woni ko Sénégal naaɓe nganndi hannde jaɓata oɗo dossier o laaɓino e ɓerɗi hakkillaji yimɓe ko ɓooyi so wona mo ngannduɗa hoorema mo ngannduɗa en jiiɗa haalde konngudi woni konngudi ɗo e ɗum ɗo e a wawa ko mawɓe ketto ɗum walla ko halifaɓe ketto ɗum mo ngannduɗa ko wonko woni e ɓernde maɗa ko walla aɗa jogii gañamtuma ko e Seydina Ousmane Sonko aɗa haala hen ko welma kono an e hoorema aɗa yanana wona an noon kaaldemi ko keɗotoɗo kaaldemi kanko hoore makko omo yanana bawɗo heɗade fof omo yanana oɗo dossier ko dossier fenani ko dossier politique min chaque fois mi haaldete ɓe ganduɗa hoore ma ko APR naɓe kamɓe kala ɓe darto min gandi ke ɗum ɗo vraiment viol ala ɗo mais il faut Ousmane Sonko o soke il faut Ousmane Sonko on tumi ɓe fayi ɗum Macky Sall jeeya leydi ndi Macky Sall ronani leydi ndi yumum ronani leydi ndi e ba makko leydi ndi o tawi ɗum ɗo henne ko Senghor adi laamade leydi ndi o laami ɗum ɗo e jaam yehi ɗo e jaam gonga ni on erreur waɗi ha heewi kono meeɗa yettudade ɗo hennene e adversaire muɗum Abdou Diouf ari ɗo no wano anje Abdoulaye Wade fof soki ɗum laabi kono meeɗa hadde ɗum yaade élection Abdoulaye Wade yettidima ɗon e kanko gonɗo ɗo hannde o sabu Abdoulaye Wade tuñimo ɗo 8 milliards nde o porta plainte o jogi ɗo fayde Seigne Bara o woni toon e wayde oppumo nde ñaaga tan oppu nani kono kanko noon ko tiɗɗo hoore a yii heccangue noddi ɗo dialogue makko yimɓe jii komo sappono ɗon leydi a noddi dialogue mo ganduɗa ko aɗa fonno wellade yimɓe ne ƴeewa jaam kono ala ko woni fa noon sonaɗa sappo wiide yimɓeɓe mami wanni walla mi wattini hen walla so jiiɗi ɗum il faut garan dello ɗon kam te ko ganduɗa ɗum ɗo wona aɗa foti welnede hen saabu ko loi leydi ndi troisiéme mandat ko kanko ari ɗo hennen o addani yimɓe voté référendum yimɓe gooti ɗo hennene milliard uji mumen mbaɗa hen perti ɗo temps uji mumen enen fof en koye wuuya gotanno ɗen nde tawno wonko jortinɗen kanko yeeyi ɗo o haali pulaar o haali français o haali fof o yehi seere meɗen diine ceero maɗaɗen o haali pulaar labɓe ceer o wi ko troisiéme mandat waɗi tagui ɗo yimɓe maayi ɗo hennene 2011 ɗum ɗon hankkandi mi yiɗa artude hen hannde so jottima ɗo o wi yimɓe alay sago garon ñagonon kam jekka teranga holko hokki sababu ɗum ɗon wona kanko jeeya leydi ndi Macky Sall jegguiri hoore mum ko mbiyata ko buur eyyi o lamɗo mo ganduɗa ko tawri yumum walla tawri bamum non leydi ndi ko leydi Sénégal naaɓe fof kadi fulɓe il faut ɓe paama Sénégal wona kamɓe jiiya ɗum Sénégal fof wendi Sénégal nani Sénégal yettaka Sall yettaka kume yettaka hay hunde Sénégal ko Sénégal naaɓe fof ɗum noon so tawi o addi oɗo ɗum ɗo wiyamo sagoɗo Ousmane Sonko yimɓe jaɓata ɗum hannde Sénégal naaɓe fof jaɓata ɗum hannde jaɓata ɗum janggo ko yiɗi fof noon o waɗa o addi armi hannde o tellini eneni o wino ɗo hennene o nde 2021 nde yewti nde o dari ɗo henne o haala wi Sénégal sukaɓe mi nani on mi nani caɗele moɗon mi nani chômage muttuɗo mo gonduɗo no kono mi nani ono wonno ko mami yaami addoya armi mi lepti awno woni ɗo henen 47 milliards hay goto anda to naati o soodi ɗum ko armi o addi danagoji makko addi fof makko fof o sikkanno so dawri sobde Ousmane Sonko hay mo addi fota en jii e balɗe ɗiɗi ɗe wirtima balɗe joyi ɗe ganduɗa hoore makko kañum wonno ɗo mars 2021 ɗum noon so tawi ɓe mbi eɓe continue ɓe mbaɗa insiste koɓe jiiɗi ko wadde yoɓe gandu leydi ndi ma yetto to ganduɗa hoorema hay goto wawa haalde yimɓe nana hay goto ɓuri ɗum ɗo bonde jogori kewori e leydi ndi inchallahu rabbi
non ko non tigrigi joni non Ousmane Sonko actuellement en tant que patriote mo rendi kado don jogi renseignement lab actuellement holdo Ousmane Sonko woni da tawno en nani information ngaji Ousmane Sonko wadama nder dumbirdu gila hanki jamma wala la ko do o mono don e der galle makko hol information ngaji bawla rokkude minen tay ko gonga engala mako information la sabu haynade en kedima avocat mako nganda kanyum mawdo avocat jo oni maître Ciré Clédor o wi kanko faare makko ko yidi no yaata hanki 2 heures mata o yehi galle Ousmane Sonko yiddi dum be kadi mo hande subaka law o yehi ton be kadi mo ko ganduda hoore ma dum do ala fof ko neddo wadi kirim ko fof fodani hareede avocat mur be to dum en garda en ay wonde en kedi wona jamme en wiye wonde de tinnini wonde en poti wado dum mandati deppo kono en cuwa den ay wonde ko laabi kono ko wayen wonde fof Sénégal ngali nan berti girum men nan ngali kuno dum men nana uddiri no fumi ne kedo en ngandi ko kewar ko dum do so tawi ko wadi hanki fi hande ko yonani be windiri be do bone kala ko bone bawdo kewde do e aduna non e laana ko makisal goto woni responsable goddo ala kanko e wondiri rokko kala ko kewido henane be tekko wendo do te yimbe be wiyobe do mi hanki heewbe internet en ngulla en jalto Ousmane Sonko sokama mi weeda fude bernde neddo ene yettodo e bonande ko ganja neddo e bonande ko fof ko walla ko ganja dum ko fof bernde ma fodani yaade ha yetto to ganda ma joomu soke ada dara wol surtout non wiyebe ko en fulbe ken julbe ani innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna ko Ousmane Sonko ko jullo no fo ko jullo ay so wona fullo ko jullo Ousmane Sonko wadani do ko neddo en anyir dum ala fo ko meedi bonnude leydi ala sona ko gollani leydi ala ko meedi wadde do henen ko gandanda horma o soke yimbe be daro en ngulla kono yobe gandu ko ngullata ko wallahi lezi koy arta yoro tikki ko so tikki magalen wa se Ousmane Sonko ko funti be ngone koy en kali dum nyande en dum do kala gonde holto pawda Amati Diane holto pawda wonde Macky Sall wawa sogde Ousmane Sonko Macky Sall wawa sogde Ousmane Sonko hande wawa sogde dum jango so sokimo ko buri ko yino ko wala ko buri ko yerdo ko mo wiidum te mi halan ma Macky Sall lamu makko nane cegeneji di ganduda cegene koftido ne dora sere e iwdi anani yo yimbe gandu dum o continue ko woni do ko wara hen inshallah rabbi min hokkuma dum do dele amdudo so Allah lamdi do Macky Sall yana do hen joni dum kam sukala hen ni cikura wonde Ousmane Sonko be jagi dum be cukui dum cikura wonde ma leydi dillu no buri de dilliri ni ala an kay Ousmane Sonko jarani kada namdo dum ay Ousmane Sonko hanki wiama wadama condamnation nana galle mudum leli gila hanki ha joni leydi ndi o yini hen sago Ousmane Sonko nawa ko so ayi ko kewno do 2021 ko den yimbe be kebano humpito e horko ko dossier o yanno hande yimbe be jananama kebi humpito nan justice e hoore mo ganduda ko kany Ousmane Sonko dari haali wi Ousmane Sonko ko wiyono tuuma ko wadani yo yimbe asiki mbere lello non nani Ousmane Sonko ni jar suga ayi ari cukaɓe police dagga ɗum mbiya minen so jiiɗi mbaɗo ayi neɗɗo mo ganduɗa hanki jungo muɗum ne taƴa o min ɗon ɗo junggam ene taƴa tan tawde Ousmane Sonko nayi kam walla continue haare nde ɗon ɗo Ousmane Sonko dañani jam so leydi ndi wonata e kam te ko ɗum woni ko laaɓi cer ɗum noon koɓe jiiɗi fo yoɓe mbaɗ Macky Sall ko yiɗi fo adda so yiɗi o telliɗo armé so yiɗi o telliɗo malaikaji fof o jogui eyyi ala ko wawi Ousmane Sonko inchallahu rabbi a weltanama Amad Tidiane notre toɗo patriote mo ganduɗa hoorema aussi ko gonduɗo Ousmane Sonko beltima fewi e natgol ma ɗo ɗum noon won bandiraɓe wonɓe yiɗɓe jeeyede yewtere nde ɗum noon mboɗen nden koɗe rewidade nannen ɓe aussi ɓe gadda hen jiyanɗe mabɓe nde tawno ko ma jiyanɗe jirodira nde jeccude dañe a jarama sey o weltanama kanko Amad Tidiane ɗum noon en nani ko haali ko wi wonde Macky Sall wawa sogde won mo ganduɗa ɗuma kañum Ousmane Sonko saabu ɗum tagui mo wiide noon wonde ko situation leydi ndi no woori ni ene sifori ni hay sinno so tawi Ousmane Sonko ne nane nder dumbirdu mayɓe kewat ɗum noon enen leydi men wonko cohluɗen hen ko wona sukaɓe ɓe ene maaya ene tawno sukaɓe kamɓe woni avenir leydi ndi janggo assalamu aleykum DJ Dow wa aleykum salam jam Allah hirema a hiire jaam mawɗum yettere Allah kome bisimilla ma inde yettode aɗa noddemi on toon o wiyete ko Saydou Guissé ɗo e joni ɗo e leydi men France Saydou Guissé Guissa ma o wona jaam woni to jaam alhamdulillah min de Amadou komi hakkude ko mbiya ko affaire Ousmane Sonko eyyi min kam hakkillam sa yi haala ka juuti tan mbeɗa ɗamini c'est vrai haysoɓe tuuñi mun haysoɓe toñi mun haala ka sa yi ko juuti haka yettimo ɗo tan ko kanko yettini ko ɗo kanko Ousmane Sonko kanko Ousmane Sonko kanko yettini ko ɗo ayi guila début nde o tuuma nde
nde o noddande so ari tan o nootimo ittittumo e hoore makko ɗum ɗo fof artano hen e kadi kamɓe wonɓe caggal makko kadi yahoɓe ne bonna ɓe woto ɓe cikku ko makki ɓe bonnani woto ɓe cikku ko yimɓe makki ɓe bonnani ko koye maɓɓe ɓe bonnani gati sa teskimo joni nanano jeunesse o tusre ɓe lugo eɓe luuka liggeyaji liggeyaji ngala ɓe e hakke so liggeyaji ngala joko ɓe jaha ɗo joni ɓe bonno ɗo joni ko soko tawi kadi ɗum ɗo kadi ɓe duttito kadi janggo e janggo ɓe mbiye kadi wonde leydi ndi ko ni wayi leydi ndi ko ni wayi tawno ko kamɓe nangi leydi ndi ɓe bonniri juuɗe maɓɓe ay jiɗɗo leydi ɓamto ndaarata kono leydi ɓamtori kono wona ndaara fotani ndaarde kono rutte leydi caggal gonga kadi jiɗɗo Sonko baadi kadi laaɓe mbiya ɓe jiɗi Sonko laaɓe ɓe jiɗi Sonko Sonko so tawi tan ay kadi neɗɗo kadi ndaartowo leydi baadi kadi ko wona jiɗɗo wonde premier ministre wona ɗum ɗo jiɗɗo wonde président foti ko rentade kala neɗɗo responsable foti ko rentade gati sa ɗum ɗo fof joni ariri hen ko kanko nayi to yinde hoore makko so yahama to est ce que no wiye tan o yeehi il faut waɗa faire attention est ce que wiide wonde en waɗa Ousmane Sonko e nder dumbirdu hande ɗo leydi ndi yarata ɗo e fitina est ce que ko lawol leydi mbaɗi kay hankadam kam mbaɗi kay hankadam ñawama sini hankadam siñama kay ko noto hay so wona lawol hankadam c'est trop tard d' accord merci min weltima hay merci Koumé merci beaucoup o weltanama kanko musidɗo ƴettinoɗo musidɗo gonɗo ga hen noddo guilnade bisimilla musidɗo allo wi no mbaɗɗon ne mbaɗɗa aɗa selli onon tampere aɗa hiisi alhamdulillah jamanema émission ono jinnom ɗo affaire ɗum ɗo walla on pa ɗum ɗo aɗani en direct gommi de eyyi kañum kay ko DJ wonɗo mboɗo selli inde yettoɗo hornodra musidɗo inde ma e yettode ma e hornodra min mboɗo wiye Amadou Diallo mboɗo nodda région de Matam Amadou Diallo région de Matam Amadou Diallo bisimilla ma holne Matam naaɓe particulièrement e nder boynaji quoi mbaɗa saɗa ɓoccirama boynaji mboɗo andi boynaji mo jogiton koreji ne tawno Aliou Guissé ko kawam mone ɓoccitiɗo bisimilla ene woodi bisimilla pour mbirum nadde affaire mono affaire Sonko aji Sarr o no ko sona Sonko lebti yimɓe Sonko lebti yimɓe ewo lebti yimɓe par ce que so yano Sweet Beauté ɗum fof kewatano hen o yarma Sweet Beauté a dikaɗo haala foof nden noon sen andi laamade leydi kewɗe sarata wadde eyyi par ce que kanko wiya wandi kala opposition gonɗo e Sénégal kanko woni opposition mawɗo moins de geste kamɓe ɓe jaggatmo moins de geste o foti renade wiyama couvre-feu ne woodi kanko huɓɓi oto makko yaran hay gardien o yeehi ha Sweet Beauté kanko heɓi ɗum kanko heɓi ɗum hoore makko il faut yimɓe ngannda ɗum hayɓe ngannda kadi leydi ko laamani ay ko bonnata ko ɗum hay sa koɓe bonnata ko anani koɓe bonnata ko hay chance goto ala koɓe bonnata ko hay chance goto ala yimɓe sene ngoni leydi ɓe tawi leydi ndi kone fewna ɓe tawi ko laamɗo ne fewi leydi ndi haani yimɓe ɗiɗir ni wayi hannde Dakar so a Dakar comme no Europe gonɗa a faami neɗɗo no bolli puuɗi ummoto anani e waɗa manipulé anani ene bonna leydi kadi il faut yimɓe mbaɗa très attention kadi yimɓe nganndu ko pays pétrole kala pays so mbaɗa attention min cikkumi ɗum ɗo est ce que ala woɓɓe dow heen ene mbaɗa influencé yimɓe pour yo mbaɗ bonande ɗum ɗo c'est trop osaji mo bonndi ko yimɓe ko Sénégal naaɓe liggoto heen a yinaani Touba mo liggoto nder osaji ɗi les station ngaji mo dupparɗi to haaldi yimɓe no liggoto heen est ce que ɓe janngo ma ndaw est ce que ɓen so togli ko dañi to galleji mo ma dañi de a gudduɗɗi kamɓe soɓe jiɗi waɗa ko waɗa manifestation soɓe jiɗi soodu noɓe soodui il faut ça s'arrête il faut ɓe ngartiri haqqillaji maɓɓe ɓe ngannda ko waɗanno waɗi soɓe bonni soɓe bonnani Ousmane Sonko 2024 watta présenté o candidature o yahata ɗum ngarta haqqillaji maɓɓe laamu ko waɗi ko so algal toujours ladde complot ala ɗo min message mbaɗaɓe lancé jeunesse Sénégal yo mbawa comme no Fuutankoɓe mbayni minen de Fuuta anani holomɓe ɗo Sonko ne heewi ɗo yimɓe
senta hay grand place gonɗo mbaɗaɗi yimɓe Sonko ɓuri hewɗo mais Sonkoɓe ils sont très civilisés ganda mbatta manifestation mbatta haydara ene kedde ene jaaɗi ko justice Sénégal wi ko kamɓe ɓe mbino ko viol justice Sénégal ñaawi wona viol ko corruption de la jeunesse anani ɗum o jaggira ɗum mbi sisi yago wona gonga kamɓe kadi Ousmane Sonko e laaɓi ser wi wona viol ɗum o message on lance madame lancé copain a faami a weltanama no feewi min beltanima e natgol koye maɓɓe ɓe ganda ko vraiment leydi ɗum ɗo on jarama a jarama a weltanama no feewi min calmini boyinaji naaɓe en calmini aussi Wourossogui e Dinguéji en calmini Doungoro Alpha woɗɗodirani e nokkuji takkiɗi taariɗi ɗi foof nde tawno on diwan en mbayrata toon no feewi ɗum noon ko noon tan nde tawno kala ɗo neɗɗo woni eɗo woniri kala andu wonde so tawi leydi ndi yaari yeeso ene wonma concerné so tawi aussi leydi ndi yaari caggal aussi ne wonma concerné nde tawno bone ficcat laaci ɗum ɗon ko noon voilà min beltima no feewi commentaire uji noon waji ɓe nana tan caago gacce caagodi mon ɗi gacce ko caagoto ɗon ko ɗum wala sens kala naɗɗo haalta ko yiyande mum kala galɗo yiyande mum heeɗo yiyande mum so tawi aɗa jogui hen yiyande ne jiiɗa e nder ɗoɗon yiyande aɗa yiiɗi wadde ha joni démentir par rapport ko haali ko numéro téléphone o nan ɗon voilà so tawi ko fixe o aɗa wawi noddude hen so tawi kadi aussi ko ɗo sengo WhatsApp aɗa wawi noddude so tawi ko appel direct aɗa wawi noddude ça passe ne hannirta ni henna ɗum noon so tawi ɗum ɓe ni aussi en ƴewat wajiɓe guilnane noddoɓe en e nder via WhatsApp ina naade fewde joni eɓena ƴeewa nadde pour yidde jeeyede e yewtere nde ne hannirta ni henna voilà bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe ɗum noon on beltanama no feewi no feewi no feewi continue wadde partagé mbaɗon like ɗacconen commentaire uji mon tigui nde tawno ko ɗum woni ko rokkaten sembe ko ɗum woni ko rokkaten doole ne hannirta ni henna won noddonnoɓe guilnade noon en ƴewat aussi kamɓene nannudeɓe hen ɓe mbawa jeeyede e nder yewtere nde nde tawno guila nane nde mbeɗa nodda 5-6 fois dans ce cas aussi donc dañde fartague wawde nadde kono sen dañi no nanirɗen ɓe en nanatɓe kamɓe aussi ɓe mbawa jeeyede e nder yewtere nde ne hannirta ni henna bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yewtere men hannde wonno mujiba muɗum ko situation leydi ndi ɗum tagi en wadde plateau spécial nder Titonde TV en jii caggal ne caɗele ɗe mbaɗi hakkude Adji Sarr e on mo gandanɗa hoorema kañum Ousmane Sonko dossier mo gandanɗa hoorema fodde duuɓi ɗiɗi hannde ha yaade nangue ene wayno noon ñawore nde o yani ne yawore nde yani nde noon e hewɓe keeɓi hen bettere kadi aussi hewɓe e mbi wonde kañumen kadi ɗum bettani ɗumen nde tawno Adji Raby Sarr ko haalatno ko foof ko fenade nde tawno haalde ne firto guila e hakkude makko e MC Niass ha yettima ɗo hen de kala no huccidiri procureur wiya ɗumen ɗum ɗon foof komi haalano tan gam hami heɓa hen ɗum walla hami waɗa hen ɗum ɗum ɗon foof en jii ɗum ɗon kono noon arti ha ɗo gandanɗa hoorema natti wonde Maham Nele Mamoudou ko juge e hoore mum jugeani hoore mum wi wonde Ousmane Sonko to woni ɗo rewraka viol rewraka ha joni menace de mort rewra ko corruption de la jeunesse ɗum noon eɗen gandi corruption de la jeunesse noon en kaalino ko firata en kaalino kadi aussi ko firtata ne hanndirta hen corruption à la jeunesse woni on mo gandanɗa hoorema joguiɗo inde e sa famille walla joguiɗo jawdi walla neɗɗo mo gandanɗa hoorema vraiment gara e cukalel ngel gandanɗa hoorema dañani duuɓi 21 aywa punta ɗum ha keeɓa hakkille mum daña fartague wawde ha joni wondude e mum kono noon a wondirta e mum aɗa force ɗum ala tawata ko jomum ene cola ɗum noon so tawi ɗum andama hen tan ene haasi won pen poɗɗo fawede e dow keeci ma ko ɗum woni ko fawa e dow Ousmane Sonko kono noon won wiɓe wonde vraiment ɗum wonini ɗumen bettere no feewi nde tawno peccani sikki kay Ousmane Sonko violani Adji Raby Sarr nde tawno en jii oɗo procès ɓennuɗo ala ko ɓuri ɗum nafnade kanko Adji Raby Sarr
o haali no Ousmane Sonko wondira e makko ene tigi rigui ardata e makko e nder oɗon fannu ko haaluji caltiɗi en jii kadi aussi projection waɗama ɗon ngam yidde hollirde vidéo ji on mo ganduɗa mo kañum Ousmane Sonko kono vidéo ji ɗi kolliraka toon ne haalirta ni ƴetten oɗo goɗɗo e ɓoggol kanko no aussi o adda hen yiyande makko ne tawno ko ma jiyen ɗe jerodira ne jencude dañde bisimilla musidɗo o ɓoccitima seɓɓitade e teɓɓitade ne rewa hen tolkitade kono yarata wonde heɓɓitade ne haalirta ni henna banda men tedduɓe musidɓe horsuɓe ko ɗo woni Titonde TV ko ɗo gueɗe ɗe foof laaɓata bisimilla kaw mbaɗɗa ne mbaɗɗa aɗa selli mbaɗa selli mboɗo selli alhamdulillah koye direct gonmi de koye direct gonɗa oto noddata min mbiyetemi ko Adama Amadou Ndiaye Adama Amadou Ndiaye aɗa nodda min hol toon diwan Namborel diwan Namborel bisimilla ma yiyande ma nde joguiɗa par rapport situation leydi ndi ne yaari ni e ñawre nde nedre ni ñawore nde sona dal justice o dal betti Sénégal fof sona tan justice o betti Sénégal fof quoi marawde par ce que yimɓe patno ɗum to e to yaltirto jiidani quoi d' accord aɗa sikki wonde holko jagguɗa wonde ko complot walla par ce que aɗani enen fof mbannen hakkillaji men ko viol quoi joni enen to justice to en cikkirɗo min to e ɗum ɗo ko ɗum bolle puyɗi quoi ɗum jarani ko kewi ko non ɗum ɗo jarani quoi kono ɗo ɗum ɗo haala yon cew kon jarani te kadi ken julɓe quoi te oɗo yimɓal hannde ne hersnima hen e aduna he quoi ɗum ɗo joni ko maayi ko fuɗɗi ko hen mayde hay goto annano ɗum ko te en ganda to leydi tolni bagage ay ko makki ligguino ko gil 2012 ha 2023 fof quoi layde sa ɗum ɗo woni ko hula ko quoi joni bagage boni yimɓe nene maayɓe waɓe blessé ɓe enen cokiya ɗum ɗo woni ko jarani quoi BRT puɗɗonoɗo ene wayno verruji fof ɓe keeɗi ɗum ɗon to Parcelles Assainies waɗɗani min ɗo henna ene wayno aussi train o mo joguinoɗen mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni terre o ene wayno e nder oɗo saaha toon to gandanɗa mo woni gare makko o ɓe doppi ɗum eywa osanji kewɗi duppama ɗo hen bagage uji men nawama taw ko ɓiɓɓe leydi ndi kañumen gollotno hen kono kadi pittali gowɗi hen ɗi woni mawon plus de 14 fittando e nder oɗo saaha ɗo kaldaten caggalle ko ɓennuno ko ɗum ɗo woni ko jarani quoi te maalama harandi ko pulli Sénégal ay politique ine woodi kadi ay neɗɗo kadi mbatta ko politique fof ƴeewa hakkude ma e Allah quoi min om kalta ɗo min komin Sonko à 100% billahi ka Sonko 100% wadde ka patriote min kom patriote min hay sino baba mo wondirano andi kanko wodnami quoi ah bon billahi won kiɗa barki jam holko jiiɗa e Sonko ha ko ganduɗa hoore ma aɗa yiɗi tottu ɗum lefol laamu leydi Sénégal min harani ko ɓurimi andi min e aɗum injustice quoi d' accord holko dewruɗa e Sonko sababu no wonde ko waɗi subir injustice walla dewruɗa e Sonko ko sababu no wonde no jogui programme mo ganduɗa hoore ma so tawi rewama ene wawi ɓamtude leydi ndi min ƴewga min dewrumi Sonko gueɗɗiɗi Sonko woni ɗo Sonko solution won programme mum ƴiw ƴetti ko haali ko e ɗemgal makko min nani ko on programme min jagguire makko e on e justice mbo fawa quoi d' accord hara ɗum ɗo ala ko ɓurɗo musde aduna ko harande hay an hoore ma a wona juge kono aɗa wawi juge quoi mais oɗo juge hen ko woni ko ɗum ɗo neɗɗo watta ɗum ɗum yiɗi fof hirsinade ko har min harandi ko ɓuuri kam musde kadi yimɓe mbima an a woni haal pular a wondani Macky Sall tan ka rawalu quoi ɗum noon min ɗum ɗo mi toujours nana te ɗum ɗo min ɓeydi kam ganduɗa hoore ma hañfidi hay gonɗude Macky Sall billahi won konngol gotol kadi ngol yimɓeɓe ne nana nde tawno hande hewɓe e haaliyankoɓe ene mbiya wonde kañumen gonɗiɗi wonde ko Sonko yiɗa fulɓe ɗum a gonɗi ɗum walla ɗum ko ɗum haala tan anani kaw haɗen Sénégal ay ɗiɗo haaluji ɗen poɗɗi woppude quoi par ce que an gonɗa ɗo hannde aɗa jogii sehil ma joola walla séeréer walla ko wawi won fof won sehilaɓe quoi min hooram kalta o sehilaɓe ɓurɓe won sehilaɓe ɓe aduna he ala hen nana o mbimami quoi ɓe nanta pular tan hakkude joola tan e séeréer non wona joola hakkude séeréer tan e jolfo quoi d' accord wonko woni hakkude amen tiiɗi gandanɗa hoore ma ɗum ɗon fof ko tiiɗi quoi on ɗiɗo haaluji cewɗi fof si ɓoy seɗi yimɓe fof kusodirat quoi d' accord hetto yimɓe yo mbaɗ feere jiiɗo jaam mbaɗen feere dañen jaam bawɗo wonde séeréer wonda séeréer bawɗo wonde joola wonda joola yimɓe daña jaam quoi par ce que Sénégal a jaam ala ko mbawɗo wadde leydi haydara gonga a yiyani joni ko ligginde ko ɗin 2012 ha 2023 fof wonti zéro quoi aɗen Sonko en cengo wonko haali ay wujjude sabar ina weeɓi quoi mais sadi to dañat konnguɗa ɗum d' accord
ɗum probléme jaggol Sonko ndaw ina weeɓi quoi mais woni probléme ko kewata ko après quoi haɗa ɗum ɗo kam ɗum ɗo en jiiɗum joni Sénégal boni yimɓe maayi bagage boni hanti en fuɗɗoyɗa à zéro ɗum ɗo woni hula ko ayi kay nde président ne wattindi wadde discours heccaki on wano yiɗɗiɗo dossier ji fof mbiɗa mbaɗi effacé yimɓe ko jahɓe ko golle mumen quoi siko wela ɓaadi lawol len rokkiɓe waɗa 3e mandat yo waɗa 3e mandat makko mbawɗo wonde candidat fof yo ar quoi donc 3e mandat aɗa andi kadi yimɓe ne poti laɓɓitide ɗum 3e mandat komo yimɓe ɓe gotani dañi fartange wawde laamade walla élection aji mbaɗa gaddeɗa ko 3e candidature kay foti wonde kono mandat o kay wona noon tan Abdoulaye Wade kay yinno ko hebde 3e mandat kono heɓani yo mais haɗa heɗa hen wiyte ɗum noon tan teɓolum yo wiyte ɓayde Allah wallim kanka wiyte wona uyi lawol e rokkima yo waɗ candidat makko sa yiɗi wadde candidat an mbaɗi min somi yiɗi wadde waɗa enen fof kawren irmi tan eyyi kono actuellement kam eɗen gandi hankkadi ñawore yande guila aɗande nde ni so tawi ko nden woni nde continuade hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko wonata candidat ɗon il faut yimɓe pawa ɗum kadi ñawore heddinde nde yani wonde Ousmane Sonko ne foti waɗede duɓiɗo firti wonde ko so tawi Macky Sall dañi fartange wawde laamade e élection ngaji ɗiɗo paaɗi so tawi o woodi jeeyede hen firti wonde ko Ousmane Sonko ko foti lelade fodde duuɓi ɗiɗi e nder dumbiru cikkuɗa nden ma won deyre e nder Sénégal aɗani a min haɗa ɗi ɓuuri kam jahde kaw ayi oɗo élection par mami haalama gueɗel Macky Sall de hay sinno kanko tan o yaadi koye rawandu lappat ɗum par ce que yimɓe hanti koko fari quoi yimɓe a jarama temps ma o a ƴetti temps ɗum noon min beltima e haalande mane ma jawɗama mais mbiɗa yinno namdade hoto président o tolni président o ɗen o wiyde Ousmane beele o jaggama walla suwa no Ousmane Sonko actuellement information ngaji keɓɗen o mona galle makko kono kam e leɓe mbaɗe makko mandat damane o signanama pour o wawa ƴettede ɗon ɗo woni o nawe kono kam ɗo so tawi Ousmane Sonko jaltingol mum so tawi ɓe mbimo coppet ɓe nawimo tan yimɓe rendo ngo fottinat actuellement noon ɗo gonɗen ɗo on kalani par rapport e côté réseau o ne tawno réseau o koko coupa kadi aussi ko ma mbawa wadde application biyeteɗo VPN ne mbawa hebde réseau kono application VPN o yimɓe ndeno ɗum surtout aussi joguiɗo dossier ji mum e nder portable mum walla mbiyen wonde joguiɗo ha joni compte mum bancaire e nder portable mum walla joguiɗo wiive toon waɗi kalis yo wat feere reno ɗum ɗon ne tawno VPN so tawi a naati hen hankanti mbaɗeɗa considéré gonɗa koye nder leydi ndi ɗon tigui rigui ha joni ne ƴettuɗa par rapport e application pour yidde jeere hen ɗum noon jomumen ne mbawi jogade accès e nder donné ji ma ɗum noon ene mbawi wadde falsifié gueɗe ma hay so tawi wonde aɗa jogui vidéo ji goɗɗi ɗi ganduɗa hoore ma taw ko vidéo ji ma intime a yiiɗa goɗɗo ha joni heeɓa ɗum noon ene jogui application goɗɗo mo gandanɗa hoore ma so tawi on a ƴetti ɗum on ɓuuri holnade par rapport e application VPN o ɗum noon aussi ko mbawɗen rokkude ok on o moni mi waɗimo installé nder portable makko wiyete ko Ultraf voilà mi waɗimo installé portable makko wiyete ko Ultrasurf Ultrasurf mbatta ko ULTRASURF voilà ko on application ko on ma dañ collection ma waw nadde aussi ma waw hebde donné ji foof kala ɗo jiɗɗa nadde kono kadi aussi ko on ɓuuri hewde sécurité no handirta ni hen par rapport aussi e VPN o voilà min beltanimama no fewi min beltinimama min ñaguirmama gueɗe moƴƴere tigui ande naɓude a jarama ha joni ko plateau men spécial e nder Titonde TV situation leydi ndi ko woni ko kalten kadi réseau o ko tagui ɗum coupede beele ko ha usta ampleur par rapport aussi e ɓen ɓe ganduɗa hoorema rewintoɓe information ngaji kadi gueɗal gongal ɗimmal ngal hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr ina wayno ñawre nde yani kanko Ousmane Sonko fawama duuɓi ɗiɗi e wondude 20 millions amende mo ganduɗa hoorema mo foti tottude on mo ganduɗa hoorema kañum woni Adji Raby Sarr on goɗɗo e ɓoggol ngol joni ƴettenmo bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam a salminama juurama a salmitama ceerno Amadou aɗani en direct e nder Titonde TV bon ko yiɗi artude tan e formation ngaji kewɗi e nder Sénégal bisimilla donc jartuɗo no min keɗima haala makko Didier nam woto débat wel ha donc andu ko kalɗa wiide Macky Sall har so rawani jeyde o perdi ɗum wona woni wonde ndeysan ala yaltuɓe mbi kalmo yiɗa Ousmane Sonko yiɗa Souleymane Kuttal yimɓe ɓe gandu koɓe kalata ko Sénégal ene waɗi justice Ousmane Sonko toñi ɗo faama ko fawa ko
ma leydi ene yalta wi duka ɓuri jalta e kaɓe ɗe kalen gonga banda men ɓuri nden gonga ha ɓurti ndofi andu kaga gatten haqqillaji koye men sénégal ko sénégal men woto wul ha wul eɗen bonna démocratique men wawa wonde ɗum ɗo ko jeeyi men koye bonna ɗo terrorisme ko koye bonna ga osange ko perdement men yimɓe rutare ko ha au zéro woto funten koye men ɗo hay 2024 kalno namdi min tataw mandat par ce que omo mérite ɗum déjà o likkimo sénégal o wi sénégal to meeɗa yettade mon frère kañum ñaganmama leggal a weltanama no feewi ceerno ahmed ƴetten goɗɗo gonɗo e ɓoggol ngol joni joni garten bisimilla o seɓɓitaɗe teɓɓitaɗe rewa tolkitaɗe kono yaro wonde heɓɓitaɗe yo guena waɗan en jaam e nder leydi men fulan en jaam e jumaji e jamani tawno kala ɗo jaam ala juma e jama kala juuɗetake tigui ɗum noon ko noon tan yimɓe Sonko so tawi naati ɗo mbaɗa défendre leader mumen kono kadi aussi yimɓe wonduɓe Macky Sall so tawi naati mbaɗa défendre leader mumen goto fof waɗa défendre bisimilla allo allo oui jaam alhamdulillah a hoppore heɗade a hoppore ko keɗotaɗo ɗo ngo aɗani en direct a hoppore ko keɗotoɗa to ngo so wona ɗum a nanta kam bisimilla ko DJ Du woni ɗo DJ Du PDG mo Titonde TV ok min ko Jaye Mbalo min min ko Espagne ɗon mi woni Jaye Mbalo gonɗo toon to Espagne bisimilla ma a weltanama no feewi bisimilla ma situation gonɗo e nder leydi ndi gadda hen yiyande ma eyyi min ko siko sagam tan ko woni yiyande am min eyyi minen woɓɓe noon ɓe mbiya omo oɗo ko hannima joni ɗo mo keɗilli o ɓoyande inna ɗo woɓɓe mbiyo ɗon ko yiɗa fulɓe dande made seeɗa si ɗon ko yiɗa fulɓe min kam mi annda ɗum pukke min mo hollani kam ɗum taw kadi mo hollani ɗum famille am min kadi mi law komi 100% Macky Sall kono mi yaltini Macky Sall hannde kadi min kadi hannde a yalte Macky Sall ɓoyino ko saabi jaltuɗa e Macky Sall paɗa e Ousmane Sonko pukke goɗɗo o mbiyimo wonde mayo ko addi poste ɗon mbo wonno fennan question walla poste ɗon mbo wonno fennan ɗum woni ɗo maayi ko ɓe noddinono Sonko ko dossier mo ɓe ƴettanno Sonko eyyi so kanko yeehi ha mbo Ousmane Sonko notoyimo ɗonno ɓe ñaawi ha fo ɓe hokki Sonko gonga ka jonno sababu ɗum ɓe ittoy toon kadi elle o gokkuɓe innati on kadi addito affaire jeunesse gawaga jeunesse o fuɗɗinoro wartade ni e ni ɓe inna kaygo maɓe ɓe wutta on kadi pour que goɗɗo ko noddireɗa ko kanko haalna gasta on kanko ɗum gasi kono siɓi ɓe wiranoma ɓe noddirano on mas kadi encore kono na ɓe inna ɗum gawaga gasa joni inna on kadi ɗo kadi ko wawde fiɗayi on uddire ɗum kadi o ɗinna wawi wonde wiwani oɗa ko hanno premier ko min tigi mine heɗo tima demma fuɗɗi ɓe mine heɗo pour que min mi suiva mo tempi joni mi noddarama kadi kono tempi mi suiva mo pour que watta koye welata mo fini d' accord merci a jarama min beltima eyo pour que min hetto animateur ji maari fof mi hettoɗi sempi mantinani min noon pulaar wona buy woɗɗi enen sonno ko sago rendo ngo yo jogo humpito ne tawno rendo fof ne jogui droit jogade humpito ko yahata e nder leydi ndi ko c'est très important mo ronki yummo noon muyne tano hande sonen joguino journaliste uji ganduɗa on ma yerlitiɓe yerlitiniɓe rendo ngo o wawɓe joɗade hande e nder Titonde TV ɗo donc min huppino minen min mbawi yarude e fannu momin keddino tan min keddo hen kono hande sa yi wonde min darima pour yidde hokkude yimɓe des informations ça veut dire que yimɓeɓe jaaha ɗo gandanɗa hoore ma ndeysan batti ko noddude en so tawi wodi ko kewi ene mbiya wonde DJ Du min jiiɗi ko mbattana min ɓe Pulaar walla pammina min ko kewi koko holɗum ko ɗum saabi exactement ko mbatten ko eɗen gandi ko hunde nde ganduɗa hoore ma vraiment wonko ɓeydata wonko battinta e nder rendo ngo ko ɗum tagi en jogade cuusal jogade coftal kono noon ko ganduɗen ko ko ɗum tawde ko kalten kala ka en ganda bittinen ɗum ha ganden nde tawno mbiyo wadde ko andu sa andi andin ne hannirta ni yan
ɗonga minga ɗum addi minga mi wama ɗum mi wetanama ken ni olof o laaɓani français o laaɓani pulaaro kam leɓama on kam mi wawa on fande fof a weltanama no fewi min beltima no fewi no fewi no fewi ɗonga ma minga ɗum mi wetanama ɓuuri e dow animation ji maɗi fof a jarama ɗoga moom enen ga enen ñaago e leydi kam moom yo Allah waɗa leydi jama sitan a jarama min beltima yo Allah yob majjere jarama wi a jarama eɗen jiiɗi nannuɗo hen journaliste gana hande mo joguiɗen yakare no fewi no fewi woni Diaw mo 2S TV so tawi o lelaki so tawi en dañi fartange wawde hebdemo e téléphone o wawa ardande en e situation leydi ndi nde tawno kanko kala ne projet ji ɗi mbaɗa tawata ko woni tribunal ko mo heewi jeede envoyé ji spécial di 2S TV ɗi kadi eɗen kewiɗo journal makko mo waɗata en invité ɗomo e nder titone kono noon en ƴewat so tawi eɗen mbawa waddemo rejoindre kanko Diaw mo 2S TV. allo DJ assalamu aleykum grand journaliste Diaw. DJ ça va mbaɗa e tampere nde mbaɗɗade selli kono mi dérange anima non ala wallahi dérange ana wallahi ma ɗacca hakkide Diaw eɗen goni ɗo hen e live Titonde TV en direct e situation leydi plateau spécial ko ɗum woni ko mbaɗɗen ngam yidde yewtidde e bandiraɓeɓe par rapport aussi ene verdigo ha joni yaniri ni woni 2 ans pawaɗi e dow keeci Ousmane Sonko en baddino hen yewtere ko ardi tigui rigui ñawore nde ne ara ɗum an a yihine ñawore nde ñawoje ɗe fof aɗa tawa ha ñallal hande ngal ñanden en jiiɗi haltidde hen en dañani no fartange nde tawno aɗa jindi aɗa jaggi ɗum kadi aussi en pamat ɗum ɗon e haadirti hen kadi e situation leydi ndi yaari ndi e coupé de connexion o kadi Ousmane Sonko so tawi wonde hokka ɓe dokkama joni mandat damaneɓe nayi Ousmane Sonko holko wonata janggo leydi Sénégal analyse ma emin cohli ɗum hen en tant que aussi neɗɗo joguiɗo humpito kadi dewintoɗo ha joni information ngaji e nder leydi ndi jarama DJ du mi salmini denndangal bandiraɓe yeɓoɓe Titonde TV eyyi ko adi fof ko duwanade kala mo ganduɗa a rutima e ɗiɗo fitnaji e soko Allah leydi ndi hande ina woni e jibru ndu ko jibru ndu ganduɗa ndu yimɓe fof betti e ala ko betti ɓiɓɓe leydi Sénégal DJ so wona Ousmane Sonko tumano ko alhaali viol woni ƴeɓagol kamen menace de mort enen fof eɗen gandi ko oɗon dossier ummi toon to section de recherche gendarmerie yeehi toon to bureau doyen des juges ummi bureau doyen des juges waɗi ɗum renvoyé devant une juridiction de jugement yeehi chambre criminelle ñande 23 mai hitande 2023 tigui rigui manam ñande procès o waɗi nde ko procureur keɗiɗen haali addi hen ko wiyete ko corruption de la jeunesse manam jommu Ousmane Sonko liɓa hande ngu famen ngu jommu wona kañum wonno ndaɗɗudi haala hakkude Adji Sarr Ousmane Sonko donc wayi kono mbiyeɗa jagguireɗa a wujji nagge ni wonna duuɓi ɗiɗi duuɓi tati tribunal ma aɗa yaha aɗa arta aɗa nodde ko nagge nawraɗa tribunal ngara ha jettoɗa mbiyeɗa ala an dekeɗa wujjani nagge gujjiɗa ɓoggol eyyi holko waɗi mi wiide noon hakkude nagge e ɓoggol yimɓe heɓe ma mbi ɗum wona gotum kono ɓoggol ine wawi hutorede pour nagge hume surtout ko viol kañum e corruption de jeunesse ine ɓaɗodiri kono noon wona gotum wadde viol e neɗɗo ɗum ko crime alors que corruption de jeunesse ko délit DJ du surtout ko so tawi a nawma toon to chambre criminelle a nawrama toon alhaali crime eɗen gandi so tawi neɗɗo waɗi ɗum sokate ko duuɓi sappo fayi dow kaddi gurdam ene wawi hebde ɗum hen saabu ko ɗum crime woni wadde violé neɗɗo guila hitande 2022 e laamu président Macky Sall viol waɗa criminalisé so tawi duuɓi ɗiɗi yimɓe ne jaaha ngabbu tello duuɓi ɗiɗi e lebbi tati e balɗe sappo e nayyi neɗɗo mbasa hen pitta ɗumen e nder lewru mars hitande 2021 Ousmane Sonko foti noroyade yahaɗo arta foof procureur juge ɓen fof ƴewtidima juge ari astiri ko wiyete ko corruption de jeunesse surtout ko yimɓe dañi bettere dijje donc ndeɗen bettere woni ko jeyata ko ko muusi sukaɓe leydi Sénégal woni ko muusi hewɓe ɓe ganduɗa no kewmi wiide ni gondani e Ousmane Sonko kono noon ine jogui kulhuli ko kulanno wonde wonko soomi e dossier o Adji Sarr dewnore Ousmane Sonko duuɓi ɗiɗi
ina wiya ɗum a waɗi kam violé laabi a porti kam en gondi laabi taw ala e welde ala e ko weli kam woni no code pénal waɗiri qualifié viol firti ko ɗum ɗon memi leydi ɗum woni ko jeyata ko hannde sukaaɓe ɓe jaggude ɓe e haalde ɓe nana hanti ɗum ɗo woni ko jeeren ko wasɓe heen pitalu men hanki jeenayo sen tumni on ganduɗa kanko ministre de l' intérieur hannde en cuwa heɓde limore nde kono ko laaɓi o kam en keeɓi e kabaruji janiyankoɓe wonde yimɓe woɓɓe kañumen ne mbasi pitalu men e oɗon ñalawma firti ko oɗo dossier to ummino ha e o yetti ko fof yimɓe ɓe koko dañi heen bettere e ko ngannduɗaa ummima toon to chambre criminel e ñalawma hanki o ɗon kam laaɓi ceer yimɓe ɓe koko dañi heen bettere ko ɗum saabi hande est ce que yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ma keɓani déception ene hunde nde lerni ene laabi ni ha wonde jaggi wonde ko complot mo yimɓe Ousmane Sonko kalanno ko gomɗin ɗum ha telle sorte que tagui ɗumen yaltude e on mo ganduɗa ma kañum président de la république eyi aɗa andi ɓe mbi ɗum ko tout ça pour ça way kono wiide ndekete yo ko ɗum tan wonno way kono wiide ndekete yo duuɓi ɗiɗi ko jahanno ɗon oɗon garta ko ngabbanno oɗon kello ko kay so tawi tan ko ɗum ɗo wonno oɗo dossier fotino haadde toon to gendarmerie walla oɗo dossier fotino ni Ousmane Sonko dañde ko wiyete ko non-lieu manam guila nde ari e bureau doyen des juges o hetti Adji Sarr o hetti Ousmane Sonko o hetti seedeji ɗi woni témoin ji omo wawno ndekete tibbude ɗum ha laaɓa o wiya oɗo dossier de mi anda kam kala ko wawi hen wonde hamen kam wona alhaali viol woni hen sabu le procureur de la république kañum waɗi waɗata désigné manam kañum suɓoto juge d' instruction par ce que no ñawore Sénégal lelori bijje du pour pamen dossier d' abord so ummima to wiyete ko police walla gendarmerie procureur waɗat ɗum confié ko biyeteɗo juge d' instruction joguiɗen ko 10 cabinet ɗi ɓurɗo mawnude o woni ɓurɗo heewde duuɓi oɗon wiyete doyen des juges on tottete oɗon dossier on woni juge premier cabinet joguino ɗum ko Samba Sall nde Samba Sall rutti e joomum Oumar Maham Diallo waɗi hérité dossier o donc nde waɗi hérité dossier o nde nde ari nde o noddi Ousmane Sonko o hetti ɗum o noddi Adji Sarr o hetti ɗum o noddi Sidi Ahmed Mbaye Seede o noddi Mamoudou Diallo o noddi woɗɓe MT Niassen woɗɓe fof nodda nde o ƴeewi o ƴeewri ndi o joguino ko 2 gestion waɗande Ousmane Sonko non-lieu wiide oɗo dossier ko haalte ko fof ala hen viol ala hen menace de mort ala hen effectivement ala hen sabu nde juge o nde ñaawi nde hanki verdict o nde artira nde woni délibéré o tawama ala viol manam hay goto violande Adji Sarr hay goto waɗani Adji Sarr menace de mort kono noon waɗi ko wiyete ko corruption de jeunesse holko woni corruption de jeunesse cagga hakkude haadema jokkude holko woni corruption de jeunesse corruption de la jeunesse holko woni ɗum ko woni ɗum so tawi aɗa fira ɗum e ɗemgal neniwal ngal Didier du corruption de la jeunesse woni koye article 324 mo code pénal mo leydi Sénégal aɗa wawi ɗum siforade wonde mawɗo kellifaɗo jotodira e sukaɓe worɓe walla rewɓe yidde fijjude e mumen walla fijjude e mumen tawa jomum mo jiɗɗa waddude ɗum o aɗa waɗa ɗum ko wiyete ko gergol woni corruption yidde funtirde ɗum taw cukalel ngel walla neɗɗo o heɓani duuɓi nogasi ɗo a joué hakkille mo heɓani 21 ans Adji Sarr carte d'identité mum mo ganduɗa ko on ñaawɓe keeɓi ñande min ngari le 23 ñande hen procureur o wi ko Adji Sarr adda toon extrait mum walla carte d'identité mum jibina ko le 3 mars hitande 2000 firti ko alhaali o nde waɗata nde haalaka ummi nde Adji Sarr dañani duuɓi nogasi goo ne waɗi ko wiyete ko corruption de mineur kono kadi waɗi ko wiyete ko corruption de jeunesse corruption de mineur woni suka mo ganduɗa dañani duuɓi 16 so duuɓi 16 ha duuɓi nogasi goo wiyete ko corruption de la jeunesse woni koye code de procédure code pénal mo leydi Sénégal e article 324 ɗum ɗo woni ko Ousmane Sonko libera lelade duuɓi ɗiɗi d' accord joni situation leydi ndi holno jiruɗa ɗum en tant que journaliste kadi aussi beele aɗa wawi artande yimɓe e fewuji manifestation ngaji ɗi tigui rigui ha joni waɗannoɓe manifesté ɓe bonnande nde ɓe bonni ɗe beele aɗa wawi artude hen o seeɗa so tawi aɗa tonggui eyyi Didier eɗen vraiment mbaɗa masta no mbimi nane ni ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wasɓe hen sukaɓe mumen kono noon paamen kadi manifestation ngaji ɗi wasɓe hen piccali mumen ɓe ñande hen ñande dialogue nde waɗanno nde ñande le 31 won suka mo ganduɗa warama toon to Grand Yoff en keeɓima ɗum ni kabaru o to plutôt wonde ko civil manam ko civil e hoore mum kañum jogui arme felli wari civil hono mum firti ko beele ala nattuɓe e capital mo Sénégal to wona dadiɓe taw ɓen ɓe Antoine Diome jafoɗon ɓen Antoine Diome massa
Yarndiyam Yarndiyam bismuda ko noon tigi rigi ɗum noon ko kanko Diaw mo 2S TV hande mo ganduɗa hormama hay goto wata présenté nder rendo fulɓe kadi aussi dewi ndiɗo dossier ji ɗi guila ɗo tuggi en ji émission mo mbadduɗen makko presque ne yaare plus de 12 000 vues actuellement e nder chaîne men Sisonde TV kadi ko suka mo ganduɗa hoorema vraiment jiɗɗo golle mum ha ɗum tagui kala kono wiye information heɓata ɗum koye temps réel te aussi koye sosuji labɗi jogui ɗum bisimilla continue. Voilà, DJ, merci. Mi yabno bandiraɓe hettoɓe no fewi. Hen dia. Voilà. Donc mi jinnomi wiide tan ko artude Antoine Diome haalino e mars 2021 woni no waɗi ko wiyete ko des forces occultes. Force occulte sa nani ɗum wawi ɗum yerodirede koye bad boniyankoɓe ɓe ganduɗa hay goto waɗani ɗumen identifié. Gandaka holto gummi, gandaka hol leydi gummi, walla gandaka hol région mo ummi. Sabu police ɓe walla gendarme ɓe kañumen mbawi wadde régulé ko wiyete ko manifestation mbaɗa encadré yimɓe lawol ina hokkiɓe wadde utilisé lacrymogène pour wawde wadde dispersé manam pusde fuul woni dental e gueɗe mbaɗe noon kono noon so yeehi ha civil en ɓe ganduɗa sono mbaɗanno manifesté nden ko ganduɗen jomumen kuɓannogo punoji walla kocca kaaƴe walla kocca kala ko ganduɗa ina wawi beddodira e police ji kono noon so arti ha wonɓe ganduɗa natti e yimɓe en nani ñanden Barthélémy Dias galle makko waɗama attaqué te waɗɓe attaqué galle makko ɓe o wi ko wona Dakar naaɓe gummi koye nokku goɗɗo ete ni nanata ɗemgal jol firti ko wadde waɗoɓe ɓe manifesté sukaɓe warateɓe ɓe laamu ngu kam ine andina en duttima ha joni e mars 2021 walla mo ganduɗa warama toon to Grand Yoff taw ko civil filli ɗum nden ko hedde 17 heures walla 16 heures firti ko yidde wiide yo yimɓe paam kala mo ganduɗa wasi hen pittanu men avant ko yimɓe ina mbaɗa accusé ɓe ɓe ganduɗa kamɓe woni dariɓe leydi Sénégal yo yimɓe paam won nattuɓe men ɓe ganduɗa jeeyaka men mbaɗaka identifié taw ete nane jogitari ene mbawi wadde bonande ɗum noon yo yimɓeɓe ndento yidde wiide ko ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe woni dariɓe leydi Sénégal saabu on a une armée très républicaine on a une gendarmerie une police très républicaine ɓe ganduɗa kañumen timde e neɗɗo wara ɗumen eɗen jorti e ko puɗɗi ɗen yiide ko en mbiyani noon wodani kono noon en cuwawi hedde kabaru mo ganduɗa laaɓɗo ummoriɗo e ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe woni police walla gendarmerie andinde wonde ɓe ɓe ganduɗa mbasi pitalu men ko policier ji walla dajiɓe mbaɗi men en cuwa heɓɓe oɗon kabar taw min meeɓi vidéo goto civil goto toon to autoroute à péage o omo jogui arme otoji ɗi ne jaaha o dañi farsague wawde filmede hen omo buki ewo ɗum ne kadi aussi yiiɗi hollirde tan ko wonde won ha joni mi roguiyankoɓe yantuɓe e nder nde ɗo haare nde gandanɗa hoorema wonno fandare nde ko ha waji ɓe mbawa hebde haqqeji men walla mbawa yoltude hujjeji men e tawno fodde rokkitake tetere voilà cikkuɗa so tawi Ousmane Sonko jaggama nannama e nder dumbirdu cikkuɗa wonde ma jaam ron e nder leydi ndi walla ala ko caɗele ɓeydata e nder leydi ndi est ce que mayɓeɓe ɓurata hewde e nder oɗon saaha kadi ɗum est ce que ma ha joni wonan foftere gouvernement o eyi Didier aɗa andi force restera à la loi Didier enen fof foti e laawol woni cuhlel jibinaguel hannde woni dañƴo duuɓi temedere tawi tan ka ɓiɗɗo leydi Sénégal naajo mo ganduɗa laawol fawi e ma kuuɗe laawol ina jogii e ma kuugal tawde kay ko laawol ñaawma laawol liɓma heddi noon ko paamen procédure o gasandi taw paamen Ousmane Sonko ina jogii possibilité wadde ko wiyete ko appel hay sinno noon o ñaawaka par contumace mais gueɗel gotel noon s'il se constitue en prisonnier manam omo wawi addude hoore makko hannde o faya toon to ganduɗa toon to woni Rebeuss o ara wajiɓe jaggamo nawmo kaso so tawi o naati kaso paamen procédure o ina wawi changer holno changirta o waɗat appel amma ɗum so tawi kanko Ousmane Sonko o waɗani noon paamen kadi ndeyi kadi Ndiaye mo ganduɗa ko kañum jogui salon o kañum ñaawaka par contumace kañum ari tawtorama procès o hay sinno kañum Ousmane Sonko kamɓe fof kamɓe ndendi peine ko 2 ans plus 600 000 francs mo ganduɗa aɓe pawa ɗum ko wiyete ko dommage et intérêt firti ko kanko nde kadi Ndiaye hannde ɗo woni ɗo borom salon o so tawi o waɗi lancé appel aɗa andi ko jugement première instance alors que laawol procès jogii ko niveau ji tati heewi yaade so ari ha e niveau ji tati ko ɗon heewi haade woni premier instance o ko chambre criminel yaltini verdict muɗum ndey kadi Ndiaye hannde so namnima wadde appel woni wullitade toon to cour d' appel yidde wiide yaadani appel o yaadani ko fawa e dow mum ko ina sikki hujjaji mum koko jooli ça veut dire que premier procédure o waɗat nul par ce que cour d' appel kañum ñawtat
dossier o ñawta Ousmane Sonko e Adji Sarr ñawta Adji Sarr kadi o ganduɗa ko kanko ni Ndeye Khady Ndiaye sabu kañum ko Ndeye Khady Ndiaye o jaggirte ko co-accusé woni dendinaɗo tuuma pour yimɓe mbawa famde ene wayno ɓe mbi Adji Sarr e hoore mum kañum e avocat ji mum jaadani ene laamu ngo ene ñawore nde lelori ni ɗum ne kadi a gontu ɗum wala mi heeɗima hanki maître El Hadji Diouf o wi ko ɓe dañi polu kono noon wonko heddi hay sinno wona ɗum ɗo ɓe ndewruno e Adji Sarr ine ɓattodiri no mbimami ni hakkunde ñale e ɓoggol ne wawi waɗede utilisé pour husre ñale hay sinno ene teski donc yidde wiide kamɓe sinno ko sago mabɓe kanko Adji Sarr e maître El Hadji Diouf e wondiɓe mabɓe ɓe jinno ko Ousmane Sonko effectivement tawde ko viol ɓe gadduno toon procureur ñaaguino ko duuɓi sappo sinno ko sago mabɓe juge o waɗa maintenir oɗon condamnation Ousmane Sonko ɗum wonno yidde mabɓe beele ene soke duuɓi sappo kono noon juge toujours no kewɗen wiide ni kañum jogui le dernier mot kañum jogui konngol battinigol ƴeewi ƴewtidima hettima e ko adda e mum ko kadi ndaari tawi viol ala menace de mort ala kono noon ine wawi noggude e dande Ousmane Sonko ko wiyete ko corruption de la jeunesse. D'accord bon en tant que journaliste hande hol kadi ne jiiruɗa par rapport aussi darde journaliste ji e oɗo dossier darde journaliste uji Sénégal e nder oɗo dossier tigi rigui est ce que ɓe mbaɗi hen fodde nde ɓe ponno wadde nde walla ala won wiyoɓe wonde on journaliste uji ɗi ganduɗa hoorema hande ko waɗaɓe corrompe yimɓe fof ne gandi ɗo keedi eyi welani ha welani eɗen jiiya wona yimɓe ne mbiya ko janiyankoɓe kono ko wuuriɗe mbeɗa sikki journaliste anndude ko wiyete ko éthique et déontologie an poɗɗa wadde ko d' abord ko wiyete ko collecte traitement avant aɗa waɗa diffusé information hande noon yimɓe fof ko journaliste uji mi hokkinomo ñande en yeeru mbimami nde min goni tribunal ñande Ousmane Sonko e Adji Sarr ñawate le 23 mai minen koye nder saalo min goni kono amin keɓanno yimɓe woɗɓe ɗe ganduɗa ine goni boowal ine mbaɗanno exécutif gueɗe ɗe ganduɗa kalaka toon ligguey way kono ngara hunde tawtoreɗa aɗa tawa guila fuɗɗore ha gasi neɗɗo ine woni nder galle mum banggue goɗɗo ine woni Ziguinchor walla ine woni Fouta walla ine woni Casamance wiye an ne tottuma kabaru ne haalanma holko kewi nder procès o kañum tawaka an aɗa tawa je pense que ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni responsabilité yimɓe ɓe goto fof ene jogui hen responsabilité jandiyankoɓe woni hen responsabilité men bijje ko habdude information no yariri ɗum ko jiiɗa ko mbaɗa ɗum décrire holno jiiruɗa ɗum ni wonko ganduɗa kadi wonko poɗɗo jiyata a fotani ɗum habdude journaliste fotani wonde e terrain ene wiya ahan policier o fiyama policier o fellama brique fawama e hoore mum c'est parce que wonɓe policier ji ɗi ganduɗa wonɓe toon ɓe ko mawniraɓe men goni toon ko miniraɓe men goni toon ko wandiraɓe men worɓe e rewɓe goni e terrain o pour wadde maintenir l'ordre beele jaam e kisal ina arta donc so tawi neɗɗo yeehi e terrain o ka jandiyanke wonno poɗɗa habrirde yimɓe ɓe wona ko jiiɗa fof kaala ko gonga wonno mbawɗa habrirde taw information waɗata heurté neɗɗo a fotani jaggude filma neɗɗo gonɗo e piyeede walla ɓortaɗo ha laaɓi walla jooɗo laaɓi par exemple walla sukaɓe wonɓe wadde gueɗe bonɗe ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni daɗiɓe leydi ndi alors que ɓen ummini ɗumen tan ko beele jaam aɗa waɗa reporté yidde famɗinde ɓen walla ñinde ɓen alors que ɓen ne jogui koreji ne jogui jinnaɓe ne jogui suddiɓe ne jogui ɓiɗɗe so tawi a habri oɗon kabaru goto fof hakkille mum ene wawi darade ene wawi sikkude ko no jogui policier sehilaɓam policier ji des promotionnaire mo jangguirmi nane arme o est ce que min hakkillam durata beele wona kaari beele wona kaari donc wonno journaliste o foti habrirde taw wuroraki Ousmane Sonko wuroraki Adji Sarr kono noon les faits sont sacrés mais le commentaire est libre ko noon ɓe kewi Diaw min beltanimama konngol ma cakkitigol e nder yewtere nde vraiment e kadi wondemo disponible par rapport aussi e jeeyede live men en direct spécial par rapport e fewuji ɗi eyyi merci beaucoup Didier Dou ko ñagade tan toujours no kewi widni yaafo so tawi wonko kalmi hen ko ganduɗa ko jumre walla so tawi wonko kalmi hen no kaldumini ene manki ene weñi neɗɗo mo ganduɗa ko kettoto ɗum yo wonan ko laamu ngu o woni yo wonan
non tigi rigi ene wayno crédit men gasi joni ko kanko Diaw wonno mo ganduɗa hoore ma hande hay goto tan présenté nder fulɓe kadi aussi ko journaliste mo joguiɗen mo joganiɗen respect no fewi ne tawno aussi darde makko e kadi humpito makko ene laaɓi ne tawno kadi omo wawi ko waɗata ko kadi omo wonde e needi ko ɗon tan wawi hadde kanko Diaw o nodditi en mboɗa andi Diaw o noddi en Diaw jaafoɗa crédit o gasno crédit o gasno bisimilla ok voilà donc mbimi mbeɗa ñaago yafuye tan dennangal bandiraɓe heɓtoɓe fof so tawi wonko kalmi hen ko ganduɗa neɗɗo ina manki ɗum famde wonande gonɗo e pouvoir jagganɗo pouvoir walla jagganɗo opposition walla jagganɗo ko wiyete ko société civile enen hannde sénégal ina metti haalde so tawi a haali neɗɗo ne wawi sikkude wonko tagma haalde kono enen noon Ousmane Sonko e omo ganduɗa ko kanko woni président Macky Sall gueɗe ɗiɗi fof poti e hoore jiɗɗen tan ko jaam e kisal duumoɗo e nder leydi ndi sukaɓe ɓe ganduɗa kañum men ne goppama e boowal ene jaaha ene mbaɗa gueɗe bonɗe paamen ɗum ɗo ko ɗum poɗɗum hajeede gila ɗum woɗɗoyani saabu sénégal ko leydi jaam ko jeyeten ɗo ko way kono gonɗen ko Burundi walla gonɗen ko Côte d'Ivoire e hitande 2011 walla gonɗen koye Zaïre wonko kewat ɗo e leydi sénégal wona ko aadora eɗen nganndi sukaaɓe ina mbawno waɗde manifesté ene mbeddoo kaaƴe ina kuɓɓa ponuuji kono noon yaade ina kuɓɓa galleeji autorité ji ina kuɓɓa corbillard ina kuɓɓa ambulance ndajjita Auchan ji njana e banque uji njana e station ŋaji ɗum ɗon kam vraiment ko hunde nde ngannduɗaa hannde ɗima ɓurtude juuɗe ko noon eɗen ñaagoo tan président Macky Sall kanko ne wonɗo huunde nde tolnotoo responsabilité ministre alaa heen responsabilité député alaa heen kanko président Macky Sall omo foti haalde o yalta o haalda yimɓe no wannoo e mars 2021 ni kanko discours makko ɗo yettotoo ɗo discours ministre de l' intérieur yettataako ɗon so haali yimɓe fof ma kettoo sabu caggal Allah e nelaaɗo ɗum hannde kanko président Macky Sall ko kanko ɓiɗɗo leydi Sénégal cuɓi ɗo haa hitande 2024 ko kanko wonata ɗo hoore leydi hawri